Salum Ndiaye rek min calminimo Ja Pullo assalamu aleykum on bandiraɓe waaleykum salam Samba o Balla jaltaɓe an jogui fof mo pejomo bandiraɓe kettoɗen jafoɗon fof mo pejomo teddugal tan enen furankoɓe enen teddugal ko ɗum ko hen jibinaɗen ko hen mayeten on teddugal garangal adi teddugal ngal Moussa Sow haala ɗo ko jaltaɓe Mamoudou o wi ko ardi fof o wi Abdoulaye Aboubacry Dia jeeɗo sababu o wi jeyɗo sababu hoɓɓe ɓe ko ngari ɗo ko o wi hoɓɓe ɓe ngari ɗo omo salmin ɗum o wi omo salmin ɗum omo daara jammaɓe o wi Kalidou Kane o wi Kalidou Kane ko Allah waddiɓe o wi ko Allah waddi baddigal moƴƴal baddigal moƴƴal baddigal joɗgal baddigal joɗgal baddigal timmugal baddigal timmugal ko ministére to o wi to ministére guila ministre de l'intérieur o wi guila ministre de l'intérieur ministre infrastructure ha ɗo nde wawa reftude amin Allah waddiɓe o wi ko Allah waddiɓe kanko e wandiraɓe rewɓe o wi kanko e wandiraɓe rewɓe ɓe o andi ɓe o andi ɓe o jottodiri ɓe o hutodiri Allah ne addiri men mbaali ɗo e wuuro makko mbaali ɗo e wuuro makko mbaali galle Abdoulaye mbaali galle Abdoulaye Aboubacry Dia omo ɗo o wi omo ɗo omo tawtara waɗa hen ko foti wadde o wi o waɗa hen ko foti wadde hen ndiɗo jawdi o wi ndiɗo jawdi o wi ko kanko waɗi o wi ko kanko waɗi e inde makko o inde makko inde mawni ko Elage hoɓɓe ardiɓe e directeur cabinet hoɓɓe arbiɗoɓe omo salminaɓe noon omo salminaɓe ɗo omo daara jammaɓe omo daara jammaɓe mbeɗa andinaɓe noon o wima andiraɓe noon o Moussa ko joom bañje ko joom bañje ɗi joom bañje sa nani joom bañje o wi sa nani joom bañje ko dokkiro kaɗo ɗo ɗo ngariɗen o wi ɗo ɗo ngari omo wawi rokkude galle omo wawi rokkude galle omo wawi rokkude guesa omo wawi rokkude guesa fanda sabu miɗo tanam tani woni jaltaɓe jaltaɓe mabɓe en heeɓe baari en heeɓe baari heeɓe boygel guesa o wi guesa ronni hamin gari haɓe gari min kawri hen ɓe kawri hen kañum woni jaltaɓe ko joom bañje ko joom bañje ɗi joom bañje omo salmina on omo daara jamma so bandiraɓe haala ka juttade feewi Moussa Sow min beltini sa waɗni Kalidou Kane ngal ɗo teddugal a waɗi fodde a waɗi place a waɗi fodde a waɗi place a waɗi ko hani a waɗi fodde saabu min gande makko neɗɗako amin gande makko ndimako omo deeƴi e nder département Podor o neɗɗo heewi ko wonde ministre wiye haali ɗum walla wi ɗum maire waɗanima waɗede directeur cabinet ministre Abdoulaye Daouda Diallo ko neɗɗagal ma e timmal ma waɗma tottiri ɗum kadi ko maayo hewanno ko eko fonnono ko fof yo deeƴ an aɗa deeƴi Kalidou Kane ganda amin teskiɗume ma amin jiiɗume ma kadi minen kala jiɗɗo Abdoulaye Ilmane Dia kala jiɗɗo Abdoulaye Ilmane Dia kala jiɗɗo Abdoulaye Ilmane Dia amin jiiɗi kala jiɗɗo Abdoulaye Ilmane Dia kala jiɗɗo Abdoulaye Ilmane Dia amin jiiɗi kala mo yiɗa Abdoulaye Ilmane Dia min jiiɗa donc gonga Samba ɗum noon min mbima bisimilla ma an e yaadiɓe ma kadi Moussa Sow min beltima kadi ko ni foti wonde ko ni hani wonde kadi a andini min kadi hakkude Abdoulaye Ilmane Dia ne tiiɗi kadi min gandi wonko gollodirta Abdoulaye Ilmane ne heewi ɗum min gandi ɗum kadi ɗiɗo jawɗi kawanima batu mana idete waɗama ɗemeɗɗo waɗama Dakar galle ma kisnuɗa ko jawdi laadum ɗum weeɓani ɗiɗo jawɗi noon sa waɗi ɗum ɗi kawa ɗum noon min beltanimama min beltanima monsieur le maire bisimilla moon Hadja Fatou Anne teddugal ngal nani eyyi o wi kanko jaltaɓe Mamoudou Sy ade Fatou haalde si so tawi Moussa haalam o wi Moussa miñi ko so haalama Alhaji Oumar Sow ne dari o wi Alhaji Oumar Sow joom baññe ne dari nde wiya Alhaji ɗe o wi nde wiya Alhaji ɗe ko Alhaji en o wi ko Alhaji kono yeehi makka kono yeehi makka o arti hikka yimɓe fof tini o yeehi makka fof tini o yeehi makka tini o jaayi yimɓe fof tini o arti o wi so tawi omo tawtara so jawdi ndi waɗama waɗa jaramɗam waɗa jaramɗam ujunnaje nayyi sefa inde maire inde maire inde musidɗo inde Kalidou Kane wandiraɓe rewɓe bendagal délégation nayyi sefa ujunnaje nayyi sefa ko boisson Ablaye ɗon heɓata ɗen ko enen keɓata ɗen codere boisson ala joɗum nan aɗa heɓata ko taminama heɓata
tekni jangare ba ko tari gagal jangal gale bamu gale bama bandiraɓe jafuɗen fatan bi on kiɗi jukkuɗen settan mi salmini bandiraɓe o wi Moussa Sow Jompanje mbima Allah jarama a jarama Kalidou Kane o wi Kalidou Kane sa ari ɗo o wi sa ari ɗo e galle Ablaye Elimane o wi e galle Abdoulaye Aboubacry Dia eɗen gummori gila Dakar o wi eɗen gummori gila Dakar bandiraɓe kedde haalakano weeli hande ko enen gondi o wi balɗe nayyi hande o wi enen gondi wona neɗɗo fof ummoto gummineɗa o wi wona neɗɗo fof o wi ummoto an gummineɗa wona neɗɗo fof ummoto ndewa caggal mum o wi wona neɗɗo fof kadi ummoto an ndewa caggal mum sa darima ɗo o wi sa darima ɗo aɗa daroriɗo ɗo darde hoore ma o wi aɗa daririɗo darde hoorema amin gandi no mbaɗuɗa e o wi Ablaye amin gandi no mbaɗuɗa e Abdoulaye Elimane Dia nomin mbaɗe makko ni o wi noɓe mbaade makko ni ko ɓuuri ɗum mbaɗuɗa e o ma wi koko ɓuuri ɗum mbaduɗa e noon makko dariɗa darde hoore ma dariɗa darde hoorema dariɗa darde ministre Ablaye Daouda dariɗa darde ministre Abdoulaye Daouda Diallo mbeɗe andi kadi o wima omo andi kadi Ablaye Daouda aussi o wi Abdoulaye Daouda Diallo temedere leader nane département o wi temedere leader nane département Podor kono wona leader fof o wi kono wona leader pop o wiyata Oumou Ndusa o wiyata wona Oumou Ndusa ɗum amin gandi ɗo nangui o wi Ablaye Elimane amin gandi ɗo nangui Abdoulaye Mariame Diareki Maydaba amin gandi cehilagal ma o wi eɓe gandi cihlagal mabɓe amin gandi eɓe kutodira eɓe gandi eɓe kutodira ko suuɗi eko feeñi an Kalidou an Kalidou gila ñande oɗo programme darna o wi guila ñande oɗo programme darna min demeɗe jeeya eɓe o mbiɗamo wi enen ndendata lawol kanko Hadja Fatou an mbiɗamo omo jeeya enen ndendata kadi lawol ngol so Allah jaaɓi kadi mbeɗe yimɓe gande yimɓe ganda o wi kadi yimɓeɓe ganda wona demet tan umminno en o wi wona demet tan umminno en en jeehi Madina Ndiaye en jeehi Madina Ndiaye en jeehi Cilon en jeehi Cilon en jeehi Joman en jeehi Joman ne gartuɗen o wi gartuɗen ɗo e demet moni fof ne andi janggo ko 24 o décembre wi mono fof ne andi janggo ko 24 décembre moni fof ne andi goto fof no yiiɗi wondude e famille o wi goto fof ne anandi yiiɗi wondude famille mum janggo kono mbiɗa ko an ne jaranma kono mbiɗa ko an ene jaranma wondude Abdoulaye Aboubacry Dia ɗo e demet ko ɗo mbatte 24 décembre o wi teɗugal yiɗi ɗon mi arta e Moussa Sow o wi o arte Moussa Sow Jompagne Moussa Sow o wi Moussa Sow Allah jarama a jarama Allah jarama a jarama ane élage mawni o wi an El Hadji Oumar Sow e aɗa wawno wiide o wi aɗa wawno wiide so naati ɗo omo ñama omo yara so naati ɗo omo ñaama omo yara teddungal fof mo tawɗo e o wi teddugal fof mo tawɗo ganduɗo teddungal kono noon ko ganduɗo teddugal waɗanta ɗo teddugal ɗo ko teddungal tan ɗo ko teddugal tan eɗen ñaagui Allah eɗen ñaagui Allah yo Allah nawru ɗum yeeso no élage fawi hen ujunaji nayyi ɗo o wi ɗo El Hadji Oumar Sow fawi hen ujunnaji e jaram ɗo o wi ko jaram min mi fawa hen ujunaji nayyi o wi kanko no fawa hen ujunnaji nayyi o wi pour jaram o wi so ɗum ɓenni sukaɓe rewɓe ɓe o wi sukaɓe rewɓe ɓe Allah jarama jarama o wi Allah jarama jarama kamɓe foof o wi sukaɓe rewɓe arɓe ɗo ɓe pop wona ni min ponno o wi wona ni ɓe ponno heewoye mabɓe kooti Dakar o wi hewɓe mabɓe kooti Dakar kono ɓe mbi ko Ablaye ne jarani ɓe kono noon ɓe mbi ko Abdoulaye Elimane Dia jarani ɓe ko ɓuuri ɗum heddiɓe ɓe duusimo ha ɗo o wi heddiɓe ɓe kadi duusimo ha ɗo en gari ha ɗo aussi sen gari ha ɗo il faut kalen inde mabɓe o wi alay saago kaalen inde mabɓe eɗo ɓe jeeya o wi eɗo ɓe jeeya yimɓeɓe ganda holi o wi yimɓeɓe ganda holi kamɓe oɗo wiyete ko Banel Sall o wi oɗo wiyete ko Banel Sall responsable politique o wi responsable politique toto gueɗe o wi to gueɗe ko banum debbo Ablaye Elimane o wi ko banum debbo Abdoulaye Elimane Dia oɗo ko funere makko o wi oɗo ko funere makko wiyete ko Bébé Gueye o wiyete ko Bébé Gueye kañumne ko responsable o politique wi kañum ko responsable politique ɓe gardi o wi ɓe gardi dusde Ablaye Elimane o wi dusde Abdoulaye Elimane Dia oɗo ko Oumou Bass o wi oɗo ko Oumou Bass Oumou Bass ne o wi Oumou Bass kadi ko ummini ɓeɗo o wi ko ummini ɓe ko ko ɗum ummini ɗum o wi ko ɗum ummini ɗum Fama Diallo noon komo men o wi Fama Diallo noon tan Amir Boubacar o noon koye wi koye men on présenté ketake ɗo o wi Oumou Seck o wi kañumne ko ɗo jeeya ne yiiɗi Ablaye nde o wi ɗo yiiɗi Ablaye nde o wi hay ɓuuɗo heddani ɗum noon bandiraɓe o wi ɗum noon bandiraɓe Allah jarama on jarama Allah jarama on jarama toon tedduɗo Fatou mbimi nomin jeeyi gueɗe ñanden ay o ɓe mbi ladde anda ɗi moƴƴo kono ɗi moƴƴanami hoore wiyama Bocara Babli kadi so wiyama Samba Kaolack no mbawɗumi Abdoulaye Elimane hande ni ko noon Samba Kaolack wadduno e jinnaɓe makko Samba Kaolack hoɗonde ɗo tawi anen nde bawiɗo makko assemblée nationale ɗum ɓoyi wona hande so Samba Kaolack joguima hoddu ndu ari ha naati Samba Kaolack ko wiyamo beele ɗo ne hoɗe wiya ha ɗo komin laami ɗo so tawi hoddu hoɗetake assemblée nationale wona kanko hoddu hoɗama ɗo ɗum tani
non bismillah ma kadi min ngari gedde da holli o wi ko miñu kadi ko sehil makko dum non monsieur le maire ala gasani gawlo jettintuno do kanyum ujunere mum nani gawlo jettintuno do ujunere mum awdu bu ñaan ngala ene fu awdu wule ñaan be nan ga sey so d'accord amin gar bismillah mon do ha konna cimbe ni bandiraɓe Samba Diabaye banen barka Adja Fama Diallo bandiraɓe haala ɗo ko Fama Diallo nde Ablaye Ilman waɗa ɗo pare koye pareji makko gadiɗi e nder Fouta fedde ngatamare waɗi Ablaye Ilman ja pare dana wona joni duuɓi sappo Ablaye ari ɗo woni ko 1 million 500 minen mamsi nayi mana njum donde masine non nayi nanga ko ɗo Baba Mal jippi e galle Abdoulaye Aboubacry Dia o Fama Diallo o wi mana Samba Diabaye Abdoulaye Ilman Dia so tawi dañi koɗo ko fori no Baba Mal mi teppat ngaari mi adda e galle ba makko minen kirtinde ɗo ngaari ndi teppa ngaari ndi yaade jug nayi ɗum wona hanki ɗum ɓooyi so tawi ari caggal Abdoulaye Ilman Dia minen kam min jii yo deggodir sabu son deggodir min pofti ko tottoñen fof ɗum noon o wi alay sago waɗi hen mana jimbo sen mbimi aɗa andi sinno wonino ko enen tan o wi sinno tawi mana wonino ko enen tan lappol ngol so Fatou an haalimi ha o wi lappol ngol so hajja mana Fatou an majju Oumar an o so haali o wi hay hunde ala ko wattata hen ɗum noon enen haalayde o wi kono noon enen haalayɓe jaafuɗe kam hande mi hoota cabinet amen o wi jaafuɗe kam hande mi hoota cabinet amen avant ko patron am CSN haala o wi avant ko patron makko CSN haala min momi ruttumoɗon jettor o wi kankone kadi mo rutto e meɗen jettor onon haalayɓe ɓe o wi minen haalayɓe ɓe enen ko adi enen Moussa Sow o wi ko adi fof jompagne Moussa Sow mbaɗanɗa ko minen fof o wi mbaɗanɗa ko haalayɓe fof mbaɗanɗa sa itti jawdi a hoddi Kalidou Kane o wi so tawi a itti jawdi a rokki mana Kalidou Kane a rokki ganduɗo rokkete o wi a rokki ganduɗo rakkete a rokki ganduɗo teddungal aussi o wi a rokki kadi ganduɗo teddungal kadi min kaldi ko heewe suudu o wi ɓe kaldi ko heewe suudu ndu kanko Kalidou o wi Fama Diallo o wi kanko Kalidou o wi Fama Diallo mbeɗa yeeɓa on onon haalayɓe o wi mbeɗa yeeɓa on onon haalayɓe oɗon teddi o wi oɗon teddi kadi mbe ane Fatou an o wi ko ane hajja Fatou an mbeɗa yeeɓa moon hakkude mon Ablaye o wi mbeɗa yeeɓa on hakkude mon Abdoulaye Aboubacry Dia kadi Ablaye Elimane ko jiɗɗon ɗum ko fof o wi Abdoulaye Aboubacry Dia ko jiɗɗon ɗum ko fof an Fama Diallo o wi an Fama Diallo Ablaye Daouda kam maayi koye wonkima o wi Abdoulaye Daouda Diallo kam maayi koye wonkima ɗum ɗon o ñohi nden ñoore o wi ɗum ɗon o ñohi nden ñoore ɗum ɗon sa waɗi ko mbaɗɗa o wi an Moussa Sow sa waɗi ko mbaɗɗa ko a waɗanimon chef de cabinet meɗen o wi a waɗini chef de cabinet mana meɗen a waɗi ko yooɗi o wi a waɗi ko yooɗi a waɗani Ablaye Elimane o wi a waɗini Abdoulaye Mariam Ndiaye ki Mariam Alaji Bowara Saw Ndiaji Paati Ablaye ka moƴƴuno o wi an Abdoulaye Aboubacry Abdoulaye Samba Kadial Siley Guiɗa Babata ko jammar ka moƴƴuno amin mbawno rewde ma minen ma wandiraɓe ma rewɓe o wi ɓe mbawno rewde ma kamɓe wandiraɓe ma rewɓe ɓe tawa yiyani min no poɗɗa o wi tawa yiyaniɓe a nangganiɓe no poɗɗa hirdeɓe ni neɗɗo fof ne andi aɗa nangui min no o wi neɗɗo fof ene andi aɗa nanguiɓe no fewi aɗa ardini Fatou o wi aɗa ardini mana hajja Fatou aɗa rewni kamɓe o wi aɗa rewnimo hen onon demennaɓe noon mbiɗa yetti on o wi mana enen demennaɓe noon kanko Fatou an mo yetti en Fama Diallo o wi kanko mana Fama Diallo mo yetti en enen demennaɓe sabu oɗon mbawno wiide mi jeeyaka ɗo e demen an ko ɗon jeeyɗa ko guittoma ɗo amin mbawno wiide o hoɗi ko Sinthiou kono somi ari ko Fatou waɗata ɗo fof mbeɗa waɗa ɗum o wi kono so ari ko Fatou waɗata ɗo fof mo waɗa ɗum Allah jarama on o wi Allah jarama noon on jarama min bisno balle salmo o wi eɓe bismo noon balle sal amin bisno balle sal eɓe bismo Banel Sall gonɗo ɗo joom gueɗe malda e namdal o sabu ko responsable mawɗo woni o wi ko responsable sugo mana lala indil no carte rek John Fado nani kadi ko debbo tedduɗo o wi ko debbo tedduɗo ko jaɓowo ko calotoɗo o wi ko jaɓowo ko calotoɗo neɗɗo sa jaɓata salta o wi neɗɗo noon so jaɓata salatako wonta hayda o wi jaɓɓeɗa salmini
kanko e délégation o wi Banel Sall o salminima an e dendagal délégation ma fof Kalidou o wi Kalidou Allah jarama halayɓe jarama o wi Allah jarama kadi halayɓe jarama on teddini cabinet o o wi on teddini cabinet o kadi mi rokka mon information mo faati rokkade on o wi c'est bon après ma femme ah d'accord ok ma haaloyde no ñañarde mbiɗa wano ala kono ɗum ɗon ñañarde huno joni d'accord yopal fone min dutti ɗum kadi faatu on haalan ɗumen haalanen ɗum Allah jarama on jarama farba ko tan haala bismillah haala so men naneta tana jibo wawata haalde d'accord ok y a pas de problème assalamu aleykum on wandiraɓe waaleykum salam demet on calminama on fo en meyettode calminimama e halfulade mbi teddugal dasdake wonde ɗum ɗo jettoɗo gongal horani wona kalide kan tan waɗna Ablaye Daoud waɗna e gardimɓe ɗo temen waɗna cabinet ministre waɗna Moussa noon tawi cabinet ministre nen nder Moussa min mbaddi joyi ministére de l' intérieur meeɗa heddi meeɗa haalde meeɗa hukude waɗat tan e teddugal gokkode hakkude makke ministre kadi ɗo settade won côté politique o won côté administration e ni o jaggiri ko heewi hen hannde ne waɗe nder ministére kanko liggoyi ɗum ono liggoto hawoga en waɗ effacé o wiɗa hay goto anda ministre en andi min mbeɗa andi côté politique o ko formation agi mais e parti socialiste wadde école politique wona minen amin ɓurni ni eɓe janggo politique eɓe gandi politique eɓe jogui stratégie politique wadde politiquement e nder département Podor e goɗɗo national kanko e ministre miijo e ɗo kolan Ablaye Daoud te ko neɗɗo moƴƴo ganduɗa no gonɗoɗa presque 7 ans 8 ans a foti ɗum andude hayso lewru on noon sago noon jeetati andi galle makko babu hokkoɗo sukaɓe makko gandi foye makko foof men Moussa yo Allah teddini ko Allah amin amin inde Ablaye Daoud Diallo inde Kabir e inde ɓeɗo Banel Salen gardi men gardiɓe ɓeɗo min jittatugal ngal ko Allah jogui teddugal yo Allah huttema teddugal ngal te en mawne amen minen mbimem est ce que ɗum ɗo minen kande ɗum mais ko an handin amen ko ɗum nden Allah jarama Elhadj Oumar gotti feewi kadi neɗɗo moƴƴo en gondin ko Moussa ɗum gonduɗo aɗum Moussa woni wallahi ene yiɗi Moussa ko an yiɗi so Moussa yiɗi neɗɗo kadi neɗɗo yiɗi Moussa kadi an neɗɗo yiɗi kadi wonno fof gotum ko famille nden en beltinaɓe wala ko kono noon halpulaar en mbi kala ko maya radda ko jawgal rondi ɗo fof ko Ablaye Elimane Dia wallahi fof ko Ablaye kala ko heɓaɗo kala ko waɗi ɗo minen mbawɗon ar spécialement pour Moussa ala kono noon ko ministre Ablaye Daoud Diallo wi amen ɓorne ɗe paɗe moon wonko madame le maire haali ɗon woodi mi ari ɗo 2013 ko balɗe joyi mise fleuve won wallahi gal waɗi ko balɗe joyi selli kay goɗɗo woni deuxiéme fois Ablaye ni wiyam ɓorne paɗe ma jaada e neɗɗo wona e nder département Podor woodani firti Ablaye Daoud Diallo woni Ablaye Elimane Dia Ablaye Elimane Dia woni Ablaye Daoud ay tokoro ɓe mbiyata o tokoro kamɓe ɗiɗi complicité gonɗo hakkude maɓɓe minen ɓeɗo minen ɓe ganda ɗum haydara ene ganda ko ɗum tiiɗi ene gandi kam kaldan ɗo kamɓe kaldan ɗo kaldan ɓe jeese amen te aussi mi haali ɗum hanki mbimi c'est une chance quand même département Podor anɗi mo ganduɗa jibina e département o wayno Ablaye Elimane Dia ɗum ko ɗum chance o noon ɗum dañde ko ndemetnaɓe par ce que o desa goto makko on wadde ko onon onon goni fof minen goni fof min ji aussi teddugal ngal alhamdulillah min ji fof ay min gari nde ɗum mboɗo suuɗo totti kam jibinami ko meeɗa walde suuɗo wade mi yeehi ha France noon waɗi tour Europe wallahi jippimi ɓottalaji wallahi ndeysaan suuɗo wade ni c'est la première fois de ma vie lawil jamde ar ƴem ngal ɗo teddugal udditimi salle de bain o amin salle de bain
Allah wi meeɗa yiide mbi min meeɗa yiide c'est la première fois kullu mom suudu ɗum jiɗorno fof yi ɗum teddude wawi ɗum wadde e teddude neɗɗo à la limite mbeɗa sikki même est ce que ala mbo fayidum kanko Ablaye Elimane parce que nawne guitam no feewi no feewi no feewi no feewi e guilmi jeeyi guilmi jaltuɗen haade keɓɗen ɗo à chaque fois hayso min gondani e maɗon noddani won haalden programme uji ɗum aussi ko gallam Ablaye minen komin Baye Fallou minen min gonti Ablaye Daoud Diallo c'est un pacte ganduɗa ko ƴiƴam woni minen ne kala jiɗɗo Ablaye Daoud Diallo minen jiɗɗum ƴetta ko ɓoggol mbaɗa e daɗe men kamɓe poɗɗa ko toon min jarata te kala komin goni dow mum Ablaye Daoud humpaki en andi wonno kañum yamirata amen kala ko yamiri won komin mbaɗata no wiide haɗata Ablaye Elimane hande gaysto so walami won 10 jours wona probléme ma so welama yon balɗe sax wona haaji ma yaade Ablaye Elimane mbimi ministre mais ana waɗi ɗum yedde neɗɗo mbeɗa andi pour ko mbinoon ƴewata ɗumno Ablaye woni min woni Ablaye te kala ko mbaɗɗa Ablaye je suis d' accord kala ko Ablaye ƴetti toon je suis d' accord non te aussi mbeɗa andi département ko ɗon sifri guel 2008 ha ɗo mbeɗen Ablaye Elimane Dia oɗo ganduɗe mo anda ko jaggiren ko Macky Sall no wonde dans l' opposition taw hay goto anda so compta man ko milliard uji ha way leydi ɗum no fon andi ko milliard uji ha way leydi Ablaye Daoud Diallo ala programme batteɗe département de Podor taw min mi yahani o tottami kalis Ablaye Daoud taw yiɗa haalede Ablaye haalata ala programme bawɗete département o taw defon hin jum ɗum wonno mo jaguiri kanko jeeyi kanko e Ablaye keɓe ɗum kamɓe jogui département donc c'est une chance e keɓe de deux références mo ganduɗa ɓe hande enen ɓe ɗum rewɓe caggal mabɓe kene rewɓe neɗɗo aussi il faut ko ganda rum poɗɗa juude kene rewɓe caggal mabɓe il faut ko enen ne mbayni essayen ñamben wade noon par ce que mbawa wade noon à 100% eten kamen nande moitié onen mbayenne mabɓe saabu en ummiri jaggirande Macky Sall jagganɗo Macky Sall jaggani ko leñol jaggani e ummi ko ittude joote e nder département de Podor ɗum sa waɗi ɗum aussi ko enen mbaɗanɗa ka wawa wadde noon so neɗɗo waɗnima ɗum a yettat ɗum kadi mballa ɗum mbaɗa ɗum encouragé Ablaye Elimane minen min duwat tan min mbiyat tan ko an andi mbiɗanɗa hoore ma yo Allah waɗani gondigal ma e Ablaye Daoud Diallo yo Allah ɓoynu amin Moussa mi yi teddugal ngal te aussi c'est pas tombé l'oreille d'un sourd parce que teddugal haalet mawni en mawni ɗum ɗon mawni par ce que min kom gaynako aussi mbeɗen jawdi te mbeɗen sifu jawdi kadi mbeɗen wawi sifade jawdi so won jawdi wonno tan so welan wiini yaltuɗo kono ndiɗon jawdi e jawdi laaw ndiɗon jawdi ndi ganduɗa ndi hoore ma ko heewi nen nder ɗum nden hay an ka ganda ka ƴeewat ƴewtinɗa ganduɗa ko jiɗo gaari o ko gaari tan mbiyata ɗum ko gaari par ce que kala ko woni e gaari nemi Allahu akbar mbiyami tan yo Allah teddinko Allah amin ya vraiment mi wawa yobdom ko Allah jogui jobde Allah yob moƴƴere Allah yob moƴƴere yalla teddinko Seydi Kane jarama beltima fewi weddo hen seeɗa e jurtirago hen e bandiraɓe kala no ndenndi joom bañjo ko minen ndenndi ɗo min e maɓɓe on mbammakko noon kono noon affaire sago ɓiɗɗo kawriɗo donc yettere Allah no feewi bandiraɓe monsieur le maire Abdoulaye Elimane Dia o wi o weddo hen seeɗa tan donc Moussa Allah yittedugal ngal o wi Moussa Sow o wi Allah jarama Allah yittedugal ngal ɗum inde demennaɓe o wi ngal ɗo teddugal kadi ya faam mbaɗɗa ɗum koye dow inde demennaɓe foof o wi saabu hottude e teddinde o wi giɗo men o wi sehil men o wi bandi men o wi Kalidou Kane o wi Kalidou Kane tan o haalat o wi banggue neɗɗagal mum
o wi wondemo fuuranke o wi e yankinademo o wi kala ko kalidi kan wawi hebde o wi aɗa handi hen o wi ka neɗɗo muñƴo ka neɗɗo ñootowo ka neɗɗo tedduɗo o wi wona goo wona ɗiɗi wona tati o wi nde wonno gonɗa koye godoron o wi a teddini kala ɓiɗɗo fuutanke o wi kala dillowo politique e nder département Podor o wi ɗo gonɗa ɗo ɗo woni natirde kadi so yimɓe ngari toon aɗa aana ni ɗo mbaɗɗa ɗumen o wi so yimɓe ngari ɗon o wi aɗa aana ɗo mbaɗɗa ɗumen o wi ɗum noon ko an tan moƴƴi ko an tan moƴƴi aɗa hande ko ɓuuri ɗum minen de o wi kamɓe de ɓe jiyama tan ko peewal hakkude men o wi hakkude mon o wi ne laaɓi kene ranmi o wi hakkude mon ene laaɓi ne ranmi ne wi tal ndewon mbeɗen ɗo ɗum tagi Moussa addanma ndiɗo jawdi o wi omo andi Moussa ɗum waɗi addanma ndiɗo jawdi leɓol gotol hollirde o wi ko hollidde tan hakkude makko e mon hakkude moɗon ɓernde lamde winde cer woni ɗon anniya moƴƴo woni ɗon so woni hande e cabinet Abdoulaye Daouda o wi so tawi a woni hande cabinet Abdoulaye Daouda Diallo e nder cabinet Abdoulaye Daouda o wi so woni e nder cabinet Abdoulaye Daouda Diallo Allah ne wela mais kadi collaborateur Abdoulaye Daouda ne beela o wi Allah ne wela kadi on wonduɓe Abdoulaye Daouda Diallo ɓe kadi ono beela sabu hande o wi sabu hande confiance mo jogui e cabinet o wi confiance mo jogui e cabinet o ha hande so yimɓe ɗiɗo mbaɗi absenté nder cabinet o wi ha hande so yimɓe ɗiɗo mana tawi garani e nder cabinet o directeur du cabinet o wi ko kanko wonta directeur cabinet wona ministre o wona kadi ministre nen hen ndeɓe Abdoulaye Daouda waɗi voyage o wi nde Abdoulaye Daouda Diallo waɗi voyage ene secrétaire général waɗi voyage o wi secrétaire général waɗi voyage directeur cabinet waɗi voyage o wi fof koye juuɗe Moussa so rewi noon ene weeli Abdoulaye o wi ɗum ne weeli Abdoulaye ene weeli wonduɓe Abdoulaye ɓe o wi ɗum noon ɓe mbi on kalife o wi ɓe mbi on kalife mon Allah Moussa c'est un cadre émérite o wi Moussa ko cadre mo ganduɗa baɗɗo fayida ko joom gandal o wi Moussa ko joom gandal Moussa ko newiɗo Moussa ko newiɗo Moussa ko yakare demet Moussa ko yakare demet amin mbaɗa nelalamen amin mbaɗa nelalamen amin ndewnema amin ndewnema ɓe mbi wawi Abdoulaye Daouda yo nanggam ɓe mbima Abdoulaye Daouda Diallo yo nanggam mbiyama Abdoulaye Daouda yo hokkuma responsabilité o mbima Abdoulaye Daouda Diallo yo rokkuma responsabilité ene wawi ɗum sabu ko sehil président o wi ene jogui on position on mission minen foof min ƴetti min batti ɗum e junggo ma ɗum noon pamira noon o heddi ko woni Elhadji Oumar o wi Elhadji Oumar Sow o wi woni mawni ko hay sinno hande ko wawi sifrade foof o wi Moussa no wawi Elhadji Oumar mimma hunde no wawi sifrade o wi hunde no wawi sifrade foof ko endam amen ɗam o wi endam mabɓe ɗam ene wonde bandiragal ngal e cehilagal ngal o wi hay hunde ala ko wawi eɓe mbawi wattude hande ɓen dugda eɓe kaɓa kono soɓe jalti o wi hay ko randata o wi kamɓe gondi jamma e ñalawma omo wawnamo hay goto wawa wondemo ɗum noon koko tiiɗi omo andi kadi o ari ɗo so darima ɗo o ƴetti ujunnaji makko nayi o fawi hen o wi firti non seulement omo teddinima o wi non seulement omo teddini kaalido mais kadi o wi kono kadi o wi kanko joom bañƴe Elhadji kanko waddi kam Abdoulaye Daouda o wi kanko waddimo Abdoulaye Daouda Diallo guila opposition o wi kala woni hakkude makko Abdoulaye o wi ko kanko o wi jal Abdoulaye waɗa nommé divisé kanko Elhadji o wi kanko Elhadji o wi no lendemain ɓe presque ɓe ñalli ko bureau o wi ɓe ñalli ko bureau makko ɗum noon o wi ɗum noon watteɗo o wi ko watteɗo ko ko yahreɗo ko o wi Elhadji Oumar Sow nder ɗum noon Elhadji min mbima ko ɗo woni gonga o wi ko ɗo woni gonga ar tawto bande merci o wi ko yahreɗo ko fof o wi ko yahɗo ko fof o wi an aɗa jeeya hen a wawa arde ƴetta ɓoggol ma ƴetta ɓoggol ma nannama nder hen joolama nder hen jaaha o wi joga mbiyaɗa accaɓe nder hen o wi ɗum ɓe wawa gasde o wi enda mbawa jabde ɗum sehilaɓe ma mbawa jabde ɗum demennaɓe mbawa jabde ɗum ɗum noon omo sikki enen ɓeɗo eɗen mbawi firde ɗum o wi oɗo exemple tan holliti ɗum ɗo ko gueɗe Allah tan o wi ɗum woni ko yinno haalde Allah jarama on jarama merci. Comité d'organisation locale
En même temps, c'est le coordinateur CC Jam commune de Demet. Amen ina mo no feewi ko wona dum ko vraiment be jidi enen sukabe surtout de mbawaten darade hakkude mbawaten darade jaggudira enen koye meden ha mbawen nangande président CC Jam non sujama CC Jam wona football o enen sukabe hakkude maaje naabe donc enen poti ruttude teddungal kono monsieur le maire Ablaye Elimane Dia parce que weebaani rendinde ko foti no hakkunde maaji ni ƴetta kaalisma ha del mbaɗa heen wiyaade wen wadde noon eɗen poti mo rettude teddungal ha timma konko monsieur le maire Ablaye Elimane so ɗum ɓenni ɗum ɗo fayi koye jeunesse o Ablaye Elimane jogii ko kaalis mum na waɗe men eɗen pije mais noon e ƴeewama surtout koye batte sport yimɓe ɓuuri yaarude te mbaɗa sikki CC Jam wona sukaɓe ɓolle rendini mawɓe nan hen ɓe gandanɗa hoore ma mbawa joude football wadde ene haani hayso tawi eɗen mbaɗa football nannen hen gueɗe ɗe gandanɗa hoore ma mune foof ne yiito hen hoore mum so ɗum waɗi rek mbaɗa sikki gueɗe ma yaar no foti yaarude kadi ko ardi foof meɗe bismo dendagal arɓe ɗo ɓe e inde jeunesse surtout sportive et culturelle amin mbiya mon bismilla mon e nder Demet. Sans plus tarder no mon frère Gaywini eɗen jetta Allah eɗen jetta monsieur le président hande mi watta employé monsieur le maire hande c'est monsieur le président de CC Jam kanko rendin men ɗo enen sukaɓe ila morfilnaɓe dans le cadre de développement en kaali sport so haalama développement nan nder hen donc ɗum saabi amin jetta Allah amin jettamo pour plusieurs raisons minen amin jaha phase départemental ko waɗe o ɗiɗo tournoi ji ko so jeehi phase départemental on dañata ɗum hay sa ƴetti trophée diwata 100 000 francs ɗum noon amin jettamo mais en plus hunde fof yahata kene waɗa évoluer amin ñaagoma parce que la jeunesse de l'île à Morphil il y a des jeunes talentueux woni sukaɓe wawɓe fettude bal nanɗo e nder île à Morphil min manquira ko des partenaires walloɓe min arde ɗo pour testude sukaɓe amen mbawa ɗum nawde dans les très grands clubs uji vraiment c'est ce que nous lui demandons omo wawi ɗum omo jottidira amin ñaaguimo nde wallata men enen sukaɓe ɓe enen fof eɗen gandi sukaɓe fettoɓe nanɗo e hakkude maaji o walla men jottodiren e club aji mawɗi mbete testude seɗen mbaɗa sukaɓe men jaharon ɓe daña chance uji ɗum fof koye développement jeeya ɗum noon a jarama monsieur le maire ko oɗo wi ko enen jeunesse o mbatten haqqille e makko par ce que o wona o ƴettani haalis politique omo totta men ko haalis makko o ƴetti omo walla men ɗum noon on so noddi développement c'est sûr que c'est vrai ɗum noon eɗen mbawi nangudemo ballenmo ɗum noon meɗe waɗa attiré attention men tinne enen jeunesse o so jeunesse wiyama noon ɗum tagui oɗo wi joni joni hay moɓen pour waɗete hen sa yi waɗama cible jeunesse ko jeunesse woni fofof ɗum saabi noon enen jeunesse o ko enen poti ƴewde initiative uji goɗɗi ɗi ganduɗa ko initiative de développement nattinen hen enen mawɓe mbiɗon ɓe nattinen hen rewɓe mbiɗen ɓe taw moni foof ne yiiro hen saabu financement ji batteɗi hen ndi enen foof eɗen mbawi yiide hen koye men ɗum noon vraiment sans plus tarder amin mbiyamon bisimilla oɗon ɗaccana min haqqe kadi kala ko ngakkiɗo wona e makko ko minen sukaɓe demennaɓe ɗum noon vraiment amin ñaagomon kadi ne cuuranton min Ayiba merci on jarama merci salminde dendal ngal fof mi salmini dendagal joɗiɗo ɗo fuɗɗorade et surtout les autorités ici présentes mi fuɗɗoro e monsieur le maire hono Abdoulaye Elimane Dia maire de Demet et en l'occurrence président du mouvement CC Jam e mi yiɗa limtude mbiɗa juuma kala autorité gonɗo ɗo gorko e debbo goto mon fof mi salmini mon mi bismima mon te mi wima mon bismilla mon e nder Demet e ñagade moɗon kadi yafuye guila ɗo gummiɗon ha joni mbeɗa andi ɗo umma ɗo no woɗɗi vraiment oɗon ñaagui hen yafuye feewi e inde halifaɓe wuuro ngo e sernaɓe wuuro ngo min calmini mon min bismima moɗon donc ko yidde wiide tan ha joni je m'adresse à la jeunesse parce que prétexte o ko ɗum wonno bel et bien no mes prédécesseurs kaldi ni prétexte o wonno d' abord ko yo yimɓe ndewe e football mais football o no mbirumi ni ko prétexte tan wonno pour tendre vers d' autres orientations te Allah waɗi eɗen mbawi wiide alhamdoulillahi rabbil alamin ko yettere Allah ɗo umma ɗo no woɗɗi
kono guila min puɗɗi min j'étais le coordinateur de la zone d'Odel Demet, je travaillais avec Seno mi le min puɗɗi e fewde joni vacances o fof durant presque les 3 mois koye zone o min gonno min jii engagement yimɓe ɓe min jii kadi pellital mumen surtout e yidde liggoɗade e président Abdoulaye Elimane Dia woni président mouvement CC Jam. Donc ko Ablaye ko yidde widema gonga ni ka tinniɗo amin gandi ka tinniɗo kono amin jiiɗi wiide ya jokku golle kadi ya ɓeero tinnare par ce que vraiment sukaɓe ɓe ɓeɗo hande ɓe min kucciri ɓe ko yimɓe ɓe ganduɗa ɓe min gododiri ko yimɓe kadi ɓe ganduɗa amin jii engagement mumen guila min puɗɗi e fewde joni ko ɓuuri holliri a yi gila hanki ha joni amin e guure ɗe amin noddaɓe kono kala wuuro joguinoɗo hen engagement gila min noddiɓe ha joni ko minen gonde mabɓe gila hanki ha hande ɗum ɗon foof ko pellital mabɓe e jogade e mabɓe yakare mamɓe heewide ko Baba Mal wi Fouta ne yakorima ko o juumani kamɓe sukaɓe ɓe eɓe jakorima donc la jeunesse vraiment eɓe mbattema hakkille eɓe jakorima kadi eɓe jiiɗi vraiment gollodade e ma minen ko ɗum min jii te ko ɗum min jettintuma donc e yidde wiide ha joni mi arta e tournoi o par ce que prétexte ko tournoi o min joui les phases préliminaires min gari ha min jettima e hankadi les phases finales c'était par arrondissement on avait plus de 32 équipes Allah waɗi suturaji muɗum min joui ha min gari e finale zonal min dañi 4 équipe baɗɓe qualifié et par zone ɓe gari ɗo hanki ɓe joui match uji hanki ɗi ɓenni janggo on temps vers la finale mais ha joni golle ɗe koko jokkara wona ɗo min jiiɗi haɗa football o no mbirumi nani ni ko prétexte tan ene woodi orientation ngaji goɗɗi mi yiɗa woɗɗoyde hen par ce que président kam goo arde ɗumen ɗo e Demet holko saabi ɗum kadi ko kanko oɗo biyaɗo jooɗiɗo kanko woni sababu o ha mundu wawi ummito ha ari ɗo ɗo ari ɗo so wonano kanko mbeɗa andi mundu wawi aratani to wiyete Demet saka fettude ɗon bal ko kanko saabi ɗum noon en jettanimo ɗum Allah minen kadi dendagal mundu waynaɓe kadi min jettanimo ɗum Allah min beltima hen kadi ha ɗon wawi haadde min belti kadi ha ɗon wawi haadde an Ablaye Elimane Dia kaalateɗo minen mundu waynaɓe kam min nananno tan kono hande kam min jii min gari min jettima min jii nde min jii kadi min kaalana min gari kadi ko ɗum kadi min tawi somin tawano ɗum min garata to mundu wawi woni to era Demet woni to ene woɗɗodiri somin jiyano hen nafoore nde min ummota honon minen noon kam ene waɗani amen nafoore nde ganduɗa min mbawa ɗum kadi haaldude min mbawa ɗum haaldude amin jettanma hen noon Allah no feewi. Présentant le président du comité de pilotage Ousmane Dia. Amady Diaw, tu as la parole. aussi siki ala men jettu kadi aussi ɓe ganda ndenduɗen programme o guila programme o fuɗɗi ha yettiɗo ede min gummimi ko korkaji toon jeeyami ko minen mbanno organisé tourment o ko wuura men waɗe noon tourment jeeyaɗo ko mbaɗaɗo commune Guédé village o bon joni noon arɓe toon mamin ligguidiranno gueɗe ɓe vraiment kam yimɓe moƴƴuɓe kadi kam yimɓe tedduɓe woni monsieur Diallo woni Sène minen min ɓooyi wadde participer e nevetan uji tawi ko goto kono kamin dañi ko e nevetan CC Jam oɗo wona kam yimɓe men ko wadde participer e nevetan uji mo Kaskas woni l'arrondissement de Kaskas eɗen dokka konngol ngol le président de l'ASC Dounguel Ten Gaye. on juurama ko ardi fof en calmini hilifaɓe diine en calmini seeremɓe wuuro ngo en calmini chef de village wuuro caggal Allah ndewen caggal makko par ce que wonko waɗi weeɓani par ce que min kaldo e ma ɗo ne wawi c'est la première fois ardemi ɗo e Demet joude football garnomi ɗo presque ko élection kono président nde arat ɗo ne waɗa campagne nde min gari ɗo min garti ɗo henna e final Allah baasimin min ɓenni final kadi min jetten Allah no feewi bon guin wiide enen sukaɓeɓe daroɗen dadoɗen jogoɗen karwas ndewen Ablaye Elimane Dia ndewen Ablaye Elimane Dia par ce que o waɗi ko weeɓani eɗen jogui des litre uji min jiyani ene mbaɗa ɗum wiide ila morfil foof ndenden gonen neɗɗo goto min jiyani taw oto punten koye men
hoto punten koye men par ce que ni ko weeɓani par ce que neɗɗo omo jogo jawdi makko taw jaranani neɗɗo hay hunde kadi neɗɗo so tawi itti jawdi makko omo totta yimɓeɓe yo yimɓeɓe gandu ko waɗata ko holko woni mbawa yiide on calminama moni kala mum inde mum e yettode mum min mbiyetemi ko Amadou Tidiani Keneme mi woni secrétaire union des ASC de l'île à Morphil mi salmini monsieur le maire Ablaye Elimane Dia kanko e wondiɓe makko foof amin mbiya on min beltima e noddango ngo nodduɗon min gari norade on ɗo ngo woodi kay komo yiyani Ablaye Elimane Dia kono mo nanani ɗum heewani sabu bammal to seere ma ɗo ɗum tagi fuurankoɓe heewɓe ganduma garɗa dewɗa to baaba rewi ɗo dewɗa ɗo baaba wiiɗo ha fuurankoɓe fof gandi ko baaba haalano e ma ko gonga bandiraɓe monsieur le président mi salminima tata Fatou an mi salminima seeno a salminama mboɗo salmino Dungel naɓe mboɗo wiye won félicitation Adama Gaye anne a salminama eyi bandiraɓe eyi mboɗo sikki ko yimɓe foof kaali tan woni gonga mais minen mboɗo sikki hannde tawi addani min ɗo pour jettude walla gueɗe mbaɗo noon Ablaye min en tant que coordinateur union des ASC jinmi ko kala ko mbaɗannoɗa fof ɓeyda min jawani noon mandirma ɗi baluji mi heewi risque chaque jour koye menace uji min koni mais ko an wallata min mbaɗa min orienté hamin mbawa yaade yeeso mboɗo yiɗi haalde hen seeɗa par ce que mboɗo sikki ASC c'est à dire somo sikki wona bal tan ɓolo par ce que ya commission ya culture ya lutte e gueɗe goɗɗe e gueɗe goɗɗe par ce que hande mboɗo wawi wiide waɗoɓe culturel jiitaki hoore mumen e seese jam les artistes waɗoɓe théâtre e gueɗe mbaɗo noon jiitake koye mumen minen noon union des ASC emin gonno liggade nomin liggorto sport ni emin liggorto noon culture Dungel naɓe jaaha juuɗe ɓe jaaha ga sa wawi wallude ɓe on banggue mbete kamɓe ne gendiyagal kal na yaara yeeso ensuite lutte par ce que sukaɓe nan ɗo hande ne jiiɗi sippaɓe monsieur le président monsieur le président Abdoulaye Elimane Dia monsieur le chef de cabinet du ministre bandiraɓe wonɓe ɗo yenna mo doyen Mamadou Ndiaye Dia onon fof on calminama on jettama on manama de majanaɓe cuusi darade ene miijo développement par ce que mo alano ɗo rewi mo alano courant mo alano ko ñaami wawa jooɗade noppi muɗum ne uddiro no miijo développement ko ɗo joni puɗɗotoɗen haalde haala développement ko enen ñaagui enen mbi yen uddite yen jokte mais kala ko jiiɗa ene waɗi des effets secondaire ay ɗo udditiɗen ɗo wodat arɓe meɗen ɗo uddiɗɗen ɗo wodat arɓe meɗen ayno maayo ngo artiriri gabi en piyoji en hulɓini ko noon dowo artirta arday gabi arday piyoji taw ko politicien ji garoji ene mbiya ene punta en leyɗele meɗen kañumen goni pétrole meɗen fof meɗen mbiya ene nawa en e nokkuji ɗen ganda ɓamtare meɗen ɓe kaɓɓa ɗum ha tiiɗa ɓe pawaɗa en alay sago ko enen noon sa yina haale par ce que jeunesse o nanɗo ko ɗum tagi en haalde sa yi kadi amin kaala par ce que sa wi politicien tan nawara yimɓe ɓe foof par ce que won joguiɓe marque politicien mais minen mbaɗo ni min mbaɗani ɗumen considéré comme un politicien min mbi o ko c'est un homme politique jiida
par ce que sen ƴeewi oɗo tournoi sen mbaɗi estimation seeɗa ko yaltini hen ɓuuri 10 millions e poche makko 10 millions min mbeɗa wawi wonde mbeɗa wawi wadde gila 2018 l'ensemble des policiers bireeɗi ɗo ɗi mbaɗɗen ɗo parrainé sa rendini koɓe mbaɗiɗi en parrainé ko foof e nder duuɓi sappo ɗi timmani 5 millions ɗo gonɗen enen foof eɗen gandi kala tournoi so woodi ko paire maillot goto e 150 000 ɓe mbaɗanta en ndendine depuis 2018 ha joni mbaɗon multiplié ƴeewon so yettima 5 millions voilà donc noon wona amin jooɗiɗo amin gona awluɓe neɗɗo wona amin jooɗiɗo yenna amin kaala e neɗɗo o ko woodani minen ko ɗo min goni min jahani hay nokku min goni koye haalde réalité goodaɗo ɗum tagi noon alay saago enen ƴeewen holto paaɗen koye natti wayde hankkadi minen mbaɗatno seppoji ñande fof yo laabi ngar laabi natti haaleede minen joni ko liggey enen ɓeeɗo eɗen jiiɗi dañde liggey walla holno dañirten liggey joguiɗen ngaalu meɗen ko leydi ndi reme mais holndoni remirte ko enen kaaldete seɗen kaalde alay saago daroɗen sen daraki ndentuɗen mbaɗɗen dental meɗen gila salde haa ɗo hakkude maaje haaɗi enen sukaɓe ɓe eɗen mbaɗa réunion ji men eɗen kalda nafoore meɗen so ɗum son mbaɗani ɗum woɗɓe koko garata kutoro en jaaden e baaɗono makko mbaɗen kala kono ganduɗa binden kala kono ɓamta en tongen ɗum e tongol gotol ko leelani mbaɗen réunion ɗo e nder janvier he jooɗoɗen haalande yimɓe ɓe tournoi o holno yaari tournoi o ko 38 villages 38 villages o min mbaɗi ɗum répartir en 4 zones zone Salde zone Kaskas zone Demet Dodel et zone Guédé Gamaji ko siftinde yimɓe ɓe tan le président Abdoulaye Dia woni Abdoulaye Elimane Dia holno foti o waɗe tournoi o d' abord nde puɗɗorɗen tournoi o nde kala ASC bannoɗo engagé hayɓe mbaɗano engagé o fewni ko 40 paires de maillot et 40 ballons o totti ɗum sukaɓe ɗo paɗen koye final o avant final o min mbaɗi ko des comités de pilotage kala comité de pilotage totta 500 000 francs pour yoɓa sécurité et arbitrage sa calculi ɗum wonata ko 2 millions sans compter sécurité ko ɓuuri hen newde sécurité kanko noddata gendarmerie o yoɓa ɗum ɗon noon eɗen payi janggo final final o mawon ji tabal ngal no wayi tabal ngal janggo kala gañiɗo ene jogui paire maillot paire blouson paire godas ene saaɗi hande o meɗɗo wadde ɗo tournoi dans Lila Morphil wadde hen godas yenti hen nane madani haali Jean haali ɗo ko yettudemo o totti ko 2 millions pour la restauration des équipes qualifiées woni les 4 o wi chaque équipe yo jippude e leegal chaque équipe yo tette 500 000 francs bottare mum hirade mum e kaccare mum e tufa mumen kadi pour plus de transparence o wawno yiide o totti 500 000 francs taw totti ɗum ko Ceerno Ndiaye walla Aliou Ba o wi kalis o so ari yo totte directement aux jeunes les responsables mo fo yo totti kala wuuro wongo ɗo trésorier mum walla président mum ne jogui 500 000 francs ɗum ko restauration mumen ɗum ɗo noon weeɓani Adama Gaye haali ɗon nane o wi tournoi de football meeɗa waɗede baɗo ni dans l'île Amorphile meeɗa waɗede ni e Sénégal par ce que son jii ɗo ɗo gonɗen ɗo sen mbaɗi évaluation e nder budget mo waɗi o waɗi hen ma o 10 millions ma wod baɗonoyam nayde wi ɗum ko bonande mais omo faami parce que le développement passe d'abord par la jeunesse et les femmes
et l'engagement aussi des jeunes hande o ko ɗum sohla Adama Gaye haali ɗo minen dey kala ganduɗo min machallah guila 1992 emin mbaɗa politique ete emin jogui Fama Diallo nendi ko seede min jogui un vécu politique et min gandi les hommes politiques comment ils fonctionnent min mbaɗi occupé des fonctions dans des ministères. Moi j'étais l'attaché de cabinet et min gandi politiciens en waya et nous avons compris Odo Abdoulaye Dia et il a une vision pour l'île à Morphil. Vision il a Morphil mo jogui o jinmi ko keɗodiren Cheikh Ba oɗo vision mo jogani il à Morphil o adi ko noddude cadre uji il à Morphil fo yo ngar mbaɗen fedde o waɗi décliner sa vision pour le développement de l'île à Morphil. Certains des won gandanɗa hoorema won wonɓe ɗo jiiloto tan ko postoji, il faut qu'on le dise. Ndewi ɗo ndewɗen ɗo ha woodi ko dañi mbaɗi min trahir jehilaɓe men nde ɓe mbaɗi trahir nde ɓe cikkanno so ɓe goppi ma fedde nde maayi. Parce que machallah monsieur le maire walla monsieur le président, j'ai parcouru de Saldé jusqu'à Diatar, j'ai fait 42 villages, j'ai rencontré l'ensemble de la jeunesse de l'île à Morphil. Min baddi réunion billahi wallahi il y a des enseignants qui sont repartis korini janginoye et der comité de pilotage uji walla ko ɗum fof tu vois des infirmiers chefs de poste, tu vois des professeurs. Assalamu alaikum. Biremi ko Jibril Lam Dia Wuroni Mongo Firt. C'est jam ko cadre de concertation pour le développement de l'île à Morphil. Kalbido développement hali gede kewde sa wi développement ko wire en laabi nan hen sa wi développement ma hal courant sa wi développement ma wi la capacité locale woni mbaw ko yimbe wonbe e nder diwan. Rabbi sarli sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ono bandiraɓe ko arti fof min calmini on. Ma jaafono noon ko sukaɓe nodda kono babiraɓe kadi ne hen. Sabu tagi babiraɓe wonde hen ko nde hunde nde ari ɗe ko babiraɓe keɓɓi ɗum ha heeɓi ɗo heeɓi ɗo. Donc heewi kadi wonko fuɗɗi gollade. Par ce que minen to amen to won en PSN ɓo adduno toon mbaɗi sukaɓe amen formé mbaɗɗu men financement kanko Ablaye o waɗi ɗum ndeka wona baltano waɗata. Donc emin jetta Allah emin jettamo hen o addi toon leɗɗe tutiteɗe fof o waɗi. Donc ha joni onon ardiɓe golle ɓe no mbiruɗon ni so tawi janvier yonti on mbaɗi assemblée générale tinnoɗon natoɗe guure he wuuro par wuuro ƴeewon wuuro fof hol programme jogui wuuro fof hol caɗele jogui tongon ɗum e kayitaji ndenduɗon nawa ɗum kala ko wawi hen wadde o waɗa ko ɗum jiɗɗon yo waɗ hoto kaade e ballo tan so ɗum ɓenni Allah jarama on jarama min jetta on no fewi seeno mboɗo yettuma jamma hanki nodduɗami mbiɗami yo wat feere mi waɗa daara oto mi ƴadda sukaɓeɓe mi waɗɗumen ramassement ari mi fin subaka hande taw mi peete gaddoymi oto mbanmi ramassement sukaɓeɓe fof gadda ɗum ɗo guila salde ha walla ha heeɓi ɗo ɗe ki gadda ɗum no Allah jarama on jarama assalamu. te onon kaali minen de amin keptini oɗo Ablaye Elimane Dia amin keptinimo par ce que kanko heɓtini amen par ce que ko développement o waɗat wallay ko waɗat ko e île à Morphil na hajno ɗo tan e Demet te so fewnino Demet tan o wuppi guure keɗɗiɗe ɗe hay goto wiyata Thiam par ce que bay sisa weewu tank on wawno hadde ɗo tan nde waɗi nde oɗo mouvement oɗo CC Jam won kalɗo joni hewɓe notino hewɓe garino kono o finish hewɓe duttitimo caggal par ce que ɓe dañi ko ɓe jinno ko eyyi ko noon wayat mouvement so waɗama tout le monde arat yimɓe foof garat
kono comme ko lekki ko wayat kono lekki ni tan sa awi lekki les premiers fruits so hendu ari tan ko bodi ko fof samat kono les feuilles mortes vont tomber kono sa continue ada rosa tan ma feuille ju kesi art te so ko feuille ju kesi indo non minen beedo par notre coordinateur Ablaye Daouda Diallo ko hen min jeya parce que Ablaye Daouda Diallo dari koy arrondissement Gamaji Sar jeewi may giti wimo an Ablaye Elimane mi resni mama arrondissement Gamaji Sar fof te minen koy arrondissement Gamaji Sar min jeya donc onon son mbi Ablaye Elimane ko moƴƴo minen de min biyata bom ko moƴƴo il est super min biyat parce que minen amin mbaɗi respecté notre coordinateur hande so wi amen tan ko Ablaye tan min ƴewani goɗɗo saka noon minen ɓe gueɗenaɓe ɓe min ƴewani hay goɗɗo so wona Ablaye Elimane Dia derrière notre coordinateur Ablaye Daouda Diallo Ablaye noon nan ɗo njëkkante la nag Ablaye mi njëkkante la su ngeen bëggee bëgg nañu bu ngeen bëggul bëgg nañu te dinañ ko bokk ak yéen wasalaam merci beaucoup. Assalamualaikum la jeunesse de l'île à mon fil ko adi fof mi salmini hilifaɓe jooɗiɓe ɗoɓe amin pawa ɗum e jungo patron am chef de cabinet am Kalidou Kane mi salminiɓe mi fawi e jungo ma jettinnakam yimɓeɓe fof par ce que mi wawa fawde ɗum e jungo Ablaye Elimane par ce que Ablaye Elimane woni juman yange nge ko adi fof rewi hen mi salmini ma sœur la grande dame mo mbiɗono woni Hadja Fatou Anne Hadja Fatou Anne en jetti calminal ɗi fof en kokki ɗum Banel Sall yo salminal men délégation rewɓe ɓe fof ɓeydatmi hen koko seeɗa onon sukaɓe Île à Morphil la jeunesse onon mbi Ablaye Elimane Dia jarama onon mbi o waɗanimon ko fotino 10 millions walla ɓurɗo 10 millions o waɗi ɗum e tournoi o donc onon ko onon jogonimo ñamande o ñamli on de kono onon jogonimo jobdi ñamande nde holno jogorɗon mo jobdi ñamande nde hande kanko o rewi ko caggal coordinateur président Macky Sall avertissement Sonko de nana ummiro e nene Casamance ne haɓɓi bagage muɗum o funtat ko sukaɓe tokosɓe o funtat ko jeune génération kanko Sonko ndentude Sonko waɗaka barke wawa walluɗon ala fof wawi wa jagguɗo jawdi muɗum ne walla men ne waɗana meɗen Allah jarama on jarama mi yiɗa juutde kono mami wat remercier Seno Diallo et Thierno Ndiaye vraiment ɓe jaggodire le président des ASC de l'Île à Morphil woni Ba Gaye ɓe mbawi wadde tournoi ha yettiɗo mi salmini noon particulièrement sukaɓe Sinthiou Dangdenaɓe mi salmini commune Dodel fof no fotirno Allah jarama on jarama merci hen jeeya Moussa Sow ko hen jeeya El Hadj Oumar Sow ko hen jeeya Mamadou Ba ko hen jeeya onon fof oɗon mbiya Allah jarama on jarama mi wawa darade demet mi haala taw mi haalal le président du conseil départemental woni hono Mamoudou Dia kañumne ko mawɗumo bonnani hay ɗum Allah jarama o jarama joni noon mi arta e CC Jam CC Jam Banela haali haala ka fof mbiɗa lekki so awama ha fuɗi so fuɗɗima dañde piinde ɗin piinde so yeehi ha juuti ɗin camat ɗin goni joroji bonɗi ɗi ko kesɗi gartata
hesɗi gartoji ɗi ko ɗin goni moƴƴi ɗi donc moƴƴi ɗi ko hande dañaɓe ɓe en kulani en payani mbiɗen ko en avant ko yeeso paaɗen cc jam cc jam cc jam. calmini kala e mon inde mum e yettode muɗum min calmini monsieur le maire Abdoulaye Elimane Dia dendinɗen ɗo hande le président de CC Jam. Min calmini monsieur Kalidou Kane le CC de Abdoulaye Daouda Diallo. Merci beaucoup d'être présent parmi nous. Min calmini kala dendagal dewɗe e Abdoulaye Elimane pour ne pas citer tout le monde. Lil Amorphile ma wat enen gonen des suiveurs woni holɗum tawen woɗɓe ne mbaɗa profité e développement o enen mbasen wadde hen profité. Je pense qu'il est important gonen e oɗon dynamique ɓenden hande en dañi désenclavement des jeunes qui sont capables de porter quand même le développement de l'île Amorphile à travers les projets surtout de l'agriculture. Je vous remercie de votre attention. Merci beaucoup. Sukaɓe hakkude maaje mi salmini on moni fof inde mum e yettode mum. Mi salmini on e inde président CC Jam Abdoulaye Elimane Dia. Mi salmini monsieur Kalidou Kane chef de cabinet ministre. À travers Kalidou Kane mi salmini wonɓe délégation ɗoftodirɗo e Abdoulaye Elimane Dia gila heccanki ha hande. Mi salmini onon wandiraɓe rewɓe e baɗiraɓe wonɓe délégation ɓe fof à travers Fatou Anne mi rewni ɗon salminagam faade e onon rewɓe ɓe. Mi waɗi félicité Seeno Diallo e Ceerno Ndiaye e Adama Gaye onon wonnoɓe comité d'organisation tournoi CC Jam. Par ce que gala gonɗo e meɗɗo rewde mouvement associatif ina andi ko woni e caɗele wadde organisé yo sukaɓe ɓe kaɓe e dañde e dimanuji mumen ko waɗete valorisé waɗe rentabilisé gollo hen dynamique globale ko fate question foncière c'est extrêmement difficile ne teddi état o suusa ɗum jaren par zone ko wona ɗum ko wadde félicité rewɓe ɓe e kañumenne yo jogo juɓɓudi hono juɓɓudi sukaɓe ɓe micro crédit ji ne goodi e gueɗe baaɗi noon e crénoji baaɗi noon pour wandiraɓe men rewɓe mbawa hen yitade koye men ko heddi ko ko darade tigui ri so Allah jaaɓi caggal Abdoulaye Elimane Dia en tant que président CC Jam caggal Abdoulaye Daoud Diallo coordonnateur départemental PSN ko teddi e élection paaɗo ko élection woni baromètre koye élection ɓennata neɗɗo wawat fawde junggum e tabal ko namdi fof totte. Allah jarama on jarama. À l'entame de mon propos wadde félicité Seeno Diallo, Ceerno Ndiaye et mon collègue Gaye, Adama Gaye, pour le travail extrêmement important, pour le travail méthodique, pour le travail bien planifié, l'engagement, le sacerdoce, la synergie d'action, tout cela, Odo Trio, ce trinôme a bien travaillé. Ils ont très bien travaillé, ils ont excellemment bien. Concertation pour le développement de l'île Amorphile, pour woni CC Jam. Ko dental gomu renduɓe ngam haaldude ha mbawa mana famodirde beele nokku biyeteɗo île Amorphile o ne yaara yeeso ko ɗum firti CC Jam. Nde ɗum waɗete nde noon on jii so nani CC Jam mo nani hen konngol Pulaar seesa ha jam dañe, seesa ha jam dañe. Donc yimɓe jaaruno hen ko seesa dañi hen jam. Won haalɓe ɗo ko keewi Fatou Anne arti hen mbiɗa salmini ɗum au passage e ko haala yam ko vraiment o jarama. Mboɗo salmini aussi le Sow, monsieur Sow, effectivement mi jangini ɗum lycée Van Vollenhoven, lycée Lamine Gueye. Vraiment je suis très heureux de te retrouver ici dans mon village avec les responsabilités. Kadi heddi mboɗo an haali joni problème foncier chez nous c'est trop sensible et surtout enen Haalpulaar en
enen mo ganduɗa ɓe ke enen jogui leyɗele ko gonga eɗen jogui leydi eɗen jogui ndiyam ɗam ko Allah rokku men ko enen fondindi enen fof poti hen leyɗele ɗe boni fof en jogui leydi mum ko kañum jeeyi sa yi événement Fanaye o waɗiri hon ni minen walla min wonno presque coordinateur collectif pour la défense des terres de Fanaye que min haɓa hen min e wondiɓam ha projet o riwta ala projet o riwtaka par ce que projet o moƴƴani mais min mbi fonno ko wadde une gestion concertée population yewtide yimɓe jewtide par ce que leyɗele dokkirteɗe boni fof en jogui hen gueɗal somin nandiri hen tan probléme watta mais on n'a pas été consulté wiyano waɗire force minen min mbi force yawta ɗum kono hande ko fonni 327 milliards waɗama e Île à Morphil pour waɗa ɗum désenclavé aɗa andi nden eɗen gandi ma aroy mais nden ga so tooɓi sa ari o ga nokku e nder Île à Morphil o kalɗo toɓ tawma tu risque de faire 3-4 jours pour yaade goudron to hande eɗen gandi e de ɓooyino nen ɓooya te kalko feewi e département de Podor kalko feewi e département de Podor kalko ne yoɗ département de Podor kalko ne waɗa avancé département de Podor junngo makko nen heen en mbi ko daha laaɓa janngu nde wonno min woni hakkude makko e Ablaye Daoud ala événement baɗowo envergure départemental taw o wiyede Ablaye Daoud wi o kaalide argaye mbeɗen nde aɗa wawi goɗɗo yo kaalide ar mi ara o itta des millions o tottami mi fawi e junngo Ablaye Daoud wadde Ablaye min mbiyat tan ko yo Allah ɓeyde bawal ngal yo Allah ɓeyde barke ɗe kadi kala ko mbawɗa hikka yo Allah rokke mbawa ɗum wuuri laabi ɓoyen komin ummi makka noon wonani tan lewru taw mais komin nduwi fof Allah jaboto Adja Fatou An madame le maire mbiɗa yettuma en jaadi makka 2 fois mais hikka ɓurɗen wondu tigui rigui aɗa hollimi teddungal hikka makka ngal ganduɗa ngal mbimi gari mi haalni ɗum wandiraɓam kadi somi tawi wandiraɓe ma kadi mi haalata kala façon moƴƴere kala façon teddungal a waɗni kam ɗum makka defde bool maare liɗɗi taw ko cofuji aɗa addori nukka boola heew dak gadda mbiya kaaliɗe wondiɓe mum ko onon jeeyi mbadda hen tedduli ɗum somi ari ɗo mi haalat ɗum Allah jarama a jarama weltanimama no feewi Mamadou Ndiaye Dia je parle sur ton contrôle yo Allah junno balɗe ma et Amadou Hampate Ba qui disait un vieillard qui meurt c'est une bibliothèque qui brille gandal ma ngal e ene wiyete expérience mo joguiɗa o département Podor ne sohluma président Macky Sall ne sohluma minen cohluma par ce que politique des fois ko ɗum apprenti minen cohluma par ce que politique des fois ko ɗum apprentissage tan min woni koye janggude vous êtes sortis dans des très grandes écoles politiques ɗum kaldannomen DAF joni gonoon AJ kanko Liby Landing Savané et an parti socialiste AJ en wayi kamɓe ɓuuri wadde les grandes écoles ça c'est des techniciens en politique ɗum nden an so Ablaye Ilman a woni conseil mum Ablaye Ilman juumata o juumata mukko DAF so ɓatti mom o juumata te mbeɗa andi hay goto e moon yiita Ablaye Ilman aɗa mbiɗa ko miñam kono kanko hiccimi par ce que comme on dit la valeur n'attend point l'homme des années cukoyel wona e duuɓi ala ko haqqille mawnata donc haqqille makko en feƴƴiti machallah wadde halpare en mbiyat cukoyel soko laaɓi juuɗe ñamdata ke mawɓe Ablaye Ilman minen e ma ala garta so wona laamu Allah kono minen e ma haat Allah haaɗi merci beaucoup Allah jarama on jarama les batteurs wiyama Ablaye Ilman tan yimɓe mbiyata kalaji alors Samba Diabay s'il vous plaît merci ngaɓe caggal s'il vous plaît ɗo oɗon gandi amin gowi tardade ɓogge so juuti bakaw cide ko ɗon gandumi mi yani hay nokku
haalpulaar ne mbi kala ko maaye raddo ko jawngal rondi Abdoulaye Elimane Dia suusni Samba Diabaye Abdoulaye Elimane Dia ñaanti Samba Diabaye Abdoulaye Elimane Dia mawnini Samba Diabaye Abdoulaye Elimane Dia ndirde ma bandiraɓe nema Allah ubbiraki nema Allah ubbiraki an Abdoulaye so neɗɗo huccite ma ene jogii ko haali gila subaka ha hira taw gaynani nde Allah yiɗi amin goni élevage amin goni étudiant min tampini wuro Demet Amadou Ba no ɗo e sikki no way settade aɗa bayen yeewi haala ɗum kono kala ene fayi e ɓamtare kala ɓe mawɓe e ngalanno amen pour arde ɗo e wuro ngo pour liggade ɓamtare Demet min gadi min mbari ɗum min joli e garuji rapide min joli e sarataji min tuttama pasuji ujunere uja ɗiɗi min ƴetti karuji rapidaji min ƴetti yene 7 place uji ɗi ngari ɗo e Demet sukaɓe Demet naaɓe la chance Demet min mbaɗi certificat kewɗi pour arde ɗo hen min ɗaɓe kewɗe charette kono ɗoɗen e ɗo henne donc amon mbeɗa aranno e Demet taw koye lufu min garan ɗo e Demet taw koye charette aji aɓe jettoɗo e wuro ngo ɗum noon wona hande katkatuji pour fo e daccata ɗum sa siɗinen ɗo je seeɗe ko mbawɗa ha ɓamta document mi sikki effectivement ala wonko heddi heewi gurdam ɗum noon jimi wiide mon bandiraɓe min mo jewton ɗo henno mi finani gonni Abdoulaye Elimane tan min ɗon joni Abdoulaye Elimane wono fuɗɗi Abdoulaye Elimane mo jiiɗono kañum caggal sappo nde mbaɗatmi gila 2e année université droit ɓe mbaɗani hen puɗɗimi liggade yiɗi waɗde partage expérience o e oɗon sukaɓe no ɗum waɗinat faama ɗum tawani haydara eɗe ƴettanno marché ji ganduɗa hoorema ko sérieux oɗo gandi ko sérieux de caami bafal mi yoɓɓe mi yaha mi change caami bafal mi ɗokkanno marché ji ganduɗa hoorema mi yaha mi peinture e heftanno togoji ganduɗa hoorema ko 100 000 150 000 200 000 mbeɗe remoye mbeɗe yoɓe pour wallude hooram wadde finance jaggam mais aussi wallude jinnaɓe ɓe noon mi sikki goto fof gonɗo ɗo hen ene wawi jogade pullo mum e fayde mum jogo destin mum en main wiya kañum woko wawi wadde par ce que ɗum nde wono ko ɗum wata wat jitte Abdoulaye Elimane doriɓe mon o kañum hande ko messi fof ene wawi gassude ɗum on duumi min gonti e 12 mois woni waɗe ɗo e tournoi CC Jamma paami mi haali ɗum seɗɗo en wona hunde wawde continue gurdam e mayre gondi dogari e basol gondi mais mi sikki hande mi wiɓe mbijoɗe guila e joni pottiɗon amen goɗɗiɗo amen gonde moon ƴeewon partenaire aji mbaɗon organisation mane ganduɗa hoore makko gonɗon ɗo e kosol ndi on jeyani Abdoulaye Elimane wawi ñibbi ɗum noon son cikki min mbeɗa wawi à chaque fois hirat mbeɗa walla on ɓe tutta on moygaji on mbatta sikon ndi ɗum fof wonɗo happa koko ɓursata duuɓiɗi eɓe mbaɗa eɗe sikki han kadi eɗe moƴƴi miijoɗon yimmude ɗum ƴeewen des partenaire institutionnel taw ganduɗa hoorema tournoi CC Jam ene ñiima ene laya ene wawa duude duuɓi sappo duuɓi nogas duuɓi ɓantan duuɓi capanɗe je pense ɗum ɗo mi haalinomo ɗum no waɗɗino e ko
watte ko ko jeunesse effectivement woni yakarne par ce que oɗon goni janggo oɗon goni ha janggo yakaruji effectivement hakkude maɗe janggo par ce que oɗon sukaɓe ɓe mi sikki oɗon ko tamboyade gueɗe dans l'avenir ko watte ko ɓofko 12 mon tan ɓe nanni so wontima yaaɓe nokku il faut ko duusa génération mawa waɗɓe miijo woni ɗokko so jiɗum ɗo fof waɗani ko kiram ɗam holko woni allah no humpiri min ɗannima pour partout e nder adunaji ɗi min gandi holko woni développement donc allah newnat ɓen mi safti haalde ɗum allah newnani men eɗen jogui leydi men allah newnani men eɗen jogui hande sa yiiɗo israël ɓe ngala hande iɗi woodi e nemat montagne kono hirade fof am mbaɗa ko ɗum 10 milliards de dollars export ɗum suddi koɓe ƴarɓe liɗɗi sen mbi enenne en daftata e nokkuji men sen mbi en puɗorta ko seese hande onon jeune uji ɗi arɓe ɗo ɓe goto e mo fof ene wawi étude expérience hande 1 hectare nane won allah noon awre ñamoko tan hande kilo ñamoko ene yeeye hande entre 5000 francs et 7000 sa waɗi hande plan ji ma tan ñamoko seeɗa ene wawi finance ude jangdinde ma ene wawi finance ude formation ma kono son ɓi effectivement ñande fof ko kaari mbeɗe faade kaari yaha ɗum noon kadi namdaki investissement ƴewde oɗon poti hande ɗum maani goto foti ko initiative privé son gummima on darima on kolliri pellital en jaade mon en balla mon kono min mbawa addetade mon e projet mon e soniraji mon non mi sigi véritablement oɗon jogui responsabilité onon jeunesse jam nde mbawɗon ɓurnade ɗum ɓurnade des micro projet par ce que hunde fof ko jiiɗa ko seeɗa seeɗa ummotoɓe par ce que wi mon mi meeɗa dañde chance dañde manto karɗo baɗɗoɓe financé mi meeɗa dañde mentor gonɗo e laamu hunde fof ma mbaɗa ɗum gam mbawa andude ko jiɗɗa e janggo min mo jehlono mbiɗa heeɓi maîtrise am en droit mbiɗa wawno wonde magistrat mbiɗa wawno wonde avocat kono mbeɗa wona yonte e ladde mbeɗa ƴeewoygo mbeɗa ƴeewa ko wiyete bagage métrique bagage mbadda ɗum ke rewɓe en jogui place uji men ene pees ene jeeyami mbeɗa sooda min mowkidaki e ɗum ɗon hunde fof ko jiiɗa wonɗo ummoto son jiiɗon son cikki noon hunde fof noon ma ummoto ke leydi sama wonata bandiraɓe onon jeunesse hande avenir hakkude maaji nane juuɗe ma ko ngalo jogiɗen allah newnini men désentravement woodi laabi woodi allah wanni men équipement jogui leydi en jogui ndiyam allah newnini men également hokki men président ko haalpulaar ene yiɗat fuurankoɓe ene yiɗi fuurankoɓe wona développement par ce que même 300 et quelques milliards so waɗama hakkude maadi ganduɗa hoorema hay intérêt goto arnata o sénégal ɗum firti vision hande ko yo wallu hakkude neɗɗo développement en daɗi ƴettude on opportunité paamen ɗum guila e joni paamen to fayaro en jaaɓi sukaɓe en jaaɓi ilawol fiɗe jaaɓi mbawen wadde anticipé projet ji nafoji projet ji en matiére d' agriculture projet wattike ko ndema ko wadde tan ko mbatten ɗo ko plan ji men ɗi wadde maaro ubbe ta ala hande ɓurɓe jogade jawdi aduna ɓe ganda hoorema haalisaji men mbatta côté e bourse ko ndem hokkude men hande remoɓe amérique seɗe caata engrais cakitu hélicoptère uji abbe non bandiraɓe agriculture moƴƴo ko agriculture par mécanisé o walla hokkita maɗo boɗo o hande hakkude maɗɗe e jogui ko à peu près 120 000 hectares se nani hen jiiri ndi o wonta e jogui 250 000 hectares nde mbami jo joni calculaji an ko jooɗimi ɗo henne ko sa ƴetti tan hasinno ko maaro ɓolo maaro
eɗen ndema ɗum ɓe mbaɗi calculage am ɗo henne ene mbaɗi 2 fois maaro gandanɗa hoorema ko 10 tonnes par hectare e mbawi dañde on rendement sur 250 000 hectares maɗum hokkumen hannde au minimum revenu sur deux saisons ene wawi yuppade 1000 milliards e département kono wona fiction 1000 milliards c'est 1/3 du budget national ça c'est extraordinaire ko ma donc eɗen jogui potentialité haali ɗo no ciroñ allah ndewni par ce que pétrole koko gasata on ɗi hande pétrole aji men nan tuuɓi gasde naati e caɗele luttiɓe e ndema ɗum noon eɗen haade men naatde e pétrole ganden ko avenir o mo leydi e président men o faami par ce que axe premier axe hande PS programme sénégal émergent agriculture ɗum noon ɓe sikki hande ene tumanede ko ɗo kantine allah nomnani men ko jogi an ko paamon président Macky Sall omo faami omo andi aussi ko leydi firti effectivement e Fouta enen ko hunde nde gandanɗa hoore ma temeɗen ɗum ƴiƴam men ko hunde nde donɗen ɗum ɗo ko hunde nde tibbinɗen ɗum noon kanko mo andi ɗum wona goo wona ɗiɗi wona tati haali ɗum mais artana mone hunde kala ko ɗum ko haala wiya président walla Macky Sall président Macky Sall nan adda des investisseurs e hefta len ɗo wona ko woten e haalal moon haala heewi no heewi par ce que mon aussi min gona haaloɓe kono saɗa golla a gollat mbaɗa ɗum sabi allah mbaɗa sago enɗam ma nde hara nde wuuri hakkude maade programme projet gueɗegol e demet minen kam allah newni men nde wonno amin jogui humpimo eyde ko leppi jeeyi ɗum min kaɗa ko faati e projet marotinakɗi min tutturu ko jogɗe piiɗi tutturu ɗum ko wuro ngo mawɓe wuro ɓe jewru heen haalodire hakkude heen ɗumɓe min ɗon aadi min mbaɗ négocié allah newni emen ala luural kanko haalata ko fof ɗeyɗelen fof darino ɓe projet o sabu min paami ɗeyɗele ɗe tawi ko jomumen mbaɗi décidé min mbaɗi ɗon on affaire en fait un projet inclusif ganduɗa hoorema il faut ceɗɗa allah newni men mais malheureusement ɗoɗen fof waɗino caɗele ganduɗa hoorema ha yaɗɗi woɓɓe ngari daari heen mbatti ɗum effectivement politique kono noon probléme o wona politique e wonde heen neɗɗo ma ɗo gonɗa jiɗana ɓesguma bandiraɓe ma nokkuma e tawi blok o wona habde pour habde tan walla bonnude pour bonnude par ce que ɗeɗo bonandeji aussi hokkatamen yawde yeeso hokkata laamu kadi jogo coftal wawde arde wiyete walla men investissement ji mawɗi ene mbaɗe e nokkuji ɗi 120 hectares wona hunde fammude so wonti hande investissement ji wiyama ene naami ɗum namdi ko jaw e kewɗe ɗum noon ene mbaɗen ɗum haqqille mbasa wadde e famno moon gueɗel gotel ene woodi haareji battin marche uji battinɗoɗi fof yahoɓe téléji e kaalaɓe fof ala fof gasa caggal allah e laaru mum wona wasu mbeɗa wawi wiide yimɓeɗe jeeya e haaldude président ha arta oɗon projet par ce que ko famana nde hunde ɓuusi ha mbamama siri waɗa convoqué men sikkanno haɗema wat namdoyade ma président tiɗɗum so tiɗen ɗum eɗen o jaɓata wone convoqué o yaha dandal ɗon nde wi toon gandumi wonko président famani e on saaha nodduɓe farton ɗon ko témoin ɓeɗe wuuri kalaɗum koye radio
kadi ɗano ɗum yimɓe yiɗi yiide président mo goɗɗitare o noddi o wi kam 21 heures président farma min kawri galle makko mermoɓe min jootiɓe hen kala ewruji tati jaami jewtide mo famnumomi projet effectivement permet donel projet o to amin ala caɗele to demet minen hay jawnu amin mbawi fuɗɗade ɗum ala hay caɗele sabu minen leyɗelade min jogui ɗum min mbi ko seeɗa min naara hen hamin ganda no yarata so tawi min continue so fewani min ɗo ɗuɗɗinande ɓeɗen ɗum hay jamma mbawi fuɗɗade kono projet o woni ɗum ko duɗe par ce que noɓe gandirni fewani leyɗele min fof ɓe mbiya ɗum marocain ngaji ɗum fewani mais jiiɗi duttuɗa hen gaddannoɓe kayitaji ko bindoto fof binduɗum paamiran noon o wi Ablaye min hande ko kallanmi ko c'est important kadi ko kalmi ko mi sikki ma yewto radio ji a yaani secréji ma kala président Macky Sall ma heɗo wona ɗumen takka o takkala président de la république o wi min cikkannomi hande 10 000 hectares hokkamo marocain ji e arisaji makko o wi 2 000 hectares ma rufu e population aji ɗi sa ƴetti 2 cas e population aji ɗi ma waw so waɗama campagne aji ɗiɗi walla tati ma ruttin 5 milliards population aji ɗi gueɗeji o wi Ablaye ɗum ɗon so ruttima ɗum wadde ko ɗon nandir ɗon haqqillan kono min hannde so ɓen ɗingal ko bande men ɓe andi no futti ɗum kadi ko ɗon ɗum woni ɗum ɗo wadde mami ɓe dartina ɗum ko min ɓe président on saaha wo umminoɓe ɗo jogui tagade en jiiɗi yiide président hay goto mabɓe yaade nde jaltumi nodduɓe ceerno Madani wi aha yewde kono mbeɗe ɗaminiɗi ko kaldumen makko ko omo paddu tagal ceerno Madani wuuri noon ɗo jammo nde jaltumiɗode 23h30 kaldume ceerno Madani wi jammo arto noon kono so noddima e jamma tawde haɗo e jamma tinnu ɗum ɗon yo projet o tartino par ce que ma aɗa fitna o montani o ko fewani e ceerno Madani Ablaye ama jarama caggal ɗum o noddi ceerno Madani ɓe kaali ɗum noon waɗi président hoko instruction o yo projet o daro ɗum noon minen min jiɗen tan ko fuurankoɓe jam ko fuurankoɓe teddungal jogɗen dimabo e leydi men mais aussi paamen jogen kuɗitare mbaɗe en mbawa effectivement wadde valoriser leyɗele men ɗe leyɗele men hunde wawa addude ɓattare ɓamtare ɗum gandanɗa hoorema en mbaɗi des association moƴƴi taw usine aji kadi en mbawa yaarude hen wona nafoore wona ɓamtare hakkude maaji ɗo on message jinmi mbaɗon ɗum porté gonen haɓɓere wootere mbawen yiwrude hen guila effectivement to ɗilabor fulɗi ha ɗo haaɗi tawat ko joni de nattama woodi leyɗe men woodi de men woodi mbale mon taw gandanɗa hoore men janggo hidde hakkude majji naaɓe taw millére uji millére en mbawi yaltude hen millére uji de taw États-Unis en mbawi wonde ɗo taw avion ngaji mbawi fuɗat ɗo ɗum ɗon mi sikki ne woodi wona hende wona koylol sabu eɗen jogui effectivement en jogui gandal ngal jogui ñeñagal ngal mais également haɗa newnani men hakkude maji en jogui des cadre compétent mbaɗ waɗ accompagné fowo laamu ngu laawol ga hoore maɓɓe kono leydi ndi jeeyiɗa letteji ɗi eɗen gueɗe fof ɗum ɗon so yewtidama tan ma mbawen maen mbawa dañde schéma mo gandanɗa hoore ma laamu ngu wawa accompagné pour le développement inclusif de l'île ɗum c'est important ko woni wattide invité woni holɗum ko yo saldenaɓe jani jewtude e chinois ji walla jewtude e taïwanais ji walla ƴetta miijo woto ala jiimi ko miijo enen fof ɓiɗɗo ɗo fof jogo miijo woto jogoten président gotal ganden no paamen sen gandi no paamen mbaɗa won nafoore no ngalɗo wawa yuppade andat hakkude maji ɗum noon ene wawi wonde Ablaye Elimane ene wawi wonde e Samba Ly walla goɗɗo e goɗɗo ene fof mbawa darade ni haydara banque fuɗi hen ko miijoji jogui ko volonté jogui kono gasta ɗum ko onon jeeyaɓe hakkude men oɗon surtout jeunesse o par ce que mawɓe bani ko mbaɗanno ko non tous noon hande
Ablaye Elimane par exemple ɗiɓɓamɓe ganduɗa hoorema hay kanga purana ma e hande hono mbawmi andude leyɗele mamiraɓe men ɗum noon eɗen ande hulde seeɗa par ce que quand même mine joni poɗen ɓattade mawɓe ndenen leyɗele men paamen jaaden e développement mbaɗen anticipé guila joni je pense on message yimɓe mbaɗon on message konngol gorol mais jogoen haqqillaji aussi tutudi mbawen laamu par ce que aussi mbiɗo wawa habde laamu en mbawa wiide maayo ene woodi taw en tan pewni hen sénégal ene sohli ñamde afrique ene sohli ñamde ko kalten ko fof sen pinani gueɗe joni en puuɗi koye men par ce que janggoɗon ara mi anda ko ɗo e duuɓi joyyi duuɓi sappo duuɓi nogas duuɓi capanɗe sen liggaki leydi men ni woɗɓe gara liggoli men par force ɗum o haala fof mbawɗon hen ɗum ɗo mi haalano mon ɗum ɗum noon eɗen moƴƴi effectivement guddiren haqqillaji men paamen jogoɗen intelligence situation oɗo mbasen waɗen distraire ndentuɗen nanude eko mbaɗen ten ko wiyete politique politicienne nafata ndentuɗen feccede ndentuɗen aussi heɗade wona yimɓe ganduɗa hoorema liggo adnum men fof ha versa ala ko mbaɗi ha keɓa retraite mbiye eɗen gara kutoro hakkude majina polino goɗo neɗɗo so liggima e aduna mum ha gasi waɗani ha heeɓi retraite wonata keɓa retraite mbawɗa sohlude effectivement hakkude maji ɗum reɗo wi ɗum wona gonga se woni noon eɗen pecco se woni noon eɗen ndewa neɗɗo par ce que rokku men 10 000 eɗen kokku men 20 000 50 000 en mbaɗi compromettre avenir hakkude maji ɗum noon miɗe sikki ndentuɗen ɗiɗi division ngaji ndentuɗen ɓen yimɓe arɗeɓe bonno ko jeeyeten ko c'est jam miijo nommo ko miijo dimo ko miijo neɗɗagal ko miijo pédital ko miijo également yiɗde wallude andude holko hakkude maji jogui pour wawa ɓamtede hakkude maji men ɗum noon mi sikki quand même harde sukaɓe on gari ɗo on tinnimi on mbaɗi ko poɗɗon wadde on mbaɗi croire e sese jam on mbaɗi croire e toɓɓa o kono noon ha joni continent on kaali naani hunde wona export tan haɗata yo banggue goɗɗo finalité o woni ko yen densi par ce que onon goni sukaɓe onon goni janggo son pour e footballaji moon kawre ensemble mbaɗe comité moon no mbimi naani ni chaque fois mbaɗoɗo baruji taw ganduɗa hoorema mawɓeɓe ene mbaɗa kon encadré taw bureau national expert uji ene mbaɗa encadré taw projet ɗi kadi e wawi sareede famne jinnaɓeɓe famne joom leyɗele daɗeɗo ko taw oto intérêt mum e hakko hen taw aussi neɗɗo fof effectivement ganduɗa hoorema jiyata hakkere gaña ɗum par projet intelligent il faut e wawi naftorade ɗum e wawi naftorade hakkude maji ɗum ko mission onon jeunesse mbeɗa min mbawna waɗa ɗum par ce que temps hokkani min mais aussi golleɗe min jogui hokkani min min mbawa wadde porteur on combat min mbawi tan hokkude mbimi mais également hokkude moyenaji ɗi ɗi mbaɗen atteindre prétexte sport o ko développement il amo fi ko wadde des projets intégrés ko wadde projet intégré ɗe ganduɗa hoorema ene wawi yaadude hande des usines de transformation hande sen mbaɗi ene to salde to tomate taw usine tomate ne waɗi sen mbaɗi effectivement oɗo banggue ko soble taw usine mbawɗo transformé soble ne waɗa ɗon sen mbaɗi maaro taw effectivement usine aji maire e mbawi wone toon non noon mbaɗeten ha mbawen wadde ma mbawen dañde une économie intégré e nder hakkude maji mbeɗa yamina jomam oɗon président Macky Sall mi haala ɗum haala ko par ce que même ala ko ɗaminimi haalde hen kono noon sen mbawi en teddinimo en pamnimo en mbaɗi projet ji men en goni haɓɓen woten e mbiya ɗumjiɗen o joguima fédéral wadde 300 et quelque milliards o waɗi ila touba hande vessil mawol 500 600 milliards o waɗi projet ji goɗɗi ganduɗa hoorema PL aujourd'hui plus de 600 milliards
mbeɗa sikki hannde omo softa ɓettude plus de 3 000 milliards o wona hakkude maaji pour développement hakkude maaji ɗum noon mbaɗen ɗum onon jeunesse consciente mballen président Macky Sall c'est extrêmement important ko waɗani hakkude maaji o en jalni hannde won gartoɓe mbiya aha ɗume mo nami sow leela nani won yimɓe sonko ngari ceelowo te sikka men il faut que taluɗen ɗum ene hesini président ɗiɗi hakkude maaji duuɓi capanɗe en jooɗi naata duuɓi capanɗe juɗe e keeɓi goudron e keeɓi électricité ɓannduɗa wonko waɗere men e tribunal kokkuɗomo kacitare wiyede ma wonade bottari aɗa wawi wasde soɓɓullaji ɗiɗo ɗum noon cikkuɓe hannde hakkude majinaɓe wata punte koye mon ko yehere ko fof ko bone kuyɗe politique wona politique dañal wona politique funti politique ko développement politique ko ɓamtare laamu président so waɗama président ko président Sénégal mission mum ko wonde développé leydi mbeɗa sikki omo waɗa poser des actes importants pour hakkude majinaɓe ɗin actuji noon seɗe jiiɗi janggo ko jiɗɗen waɗana men hakkude maaji waɗi ɓuroyo men hakkude maaji ɓamɗo gurmoɗon e chômage école aji formation ɗo mbiron ɗi fof fawi ranke e darde mon de ɗum ɗon hay goto wawi janggade ɗum ça je vous dis keɓon ɗo henne liggueyaji keɓon ɗo henne projet ji guese mawɗe usine aji ɗum fawi ranke e darde mon mais wona kadi aussi oɗon jaaha oɗon balloye dowtoɓe nokku o caggal wawa wonde mais balɗe ballowo won extrêmement important par ce que men wonko walli fuurankoɓe war ndewi haqqillaji sukaɓe on wona sukaɓe hannde kono wonko moɓe heeɗi faami so wonti haqqillaji mon ene kefte ene dufte pour tan gueɗe bonɗe kuuɗe walla gueɗe intérêt hoore mum ko futtude hoore mum ƴeewi ko nafara mon ƴeewi ko développe hakkude maaji ko développe hakkude maaji woni ko kuntunoɗen oɗo président ganduɗo probléme aji men ganduɗo caɗele men pour développement en ballirani mo par ce que ko haalpular no mbinon ɗo e nden ndemet ɗo wona wonde haalpular so woni ɗum haalpular également o wallani hakkude maaji o yoltani hujjaji men en ballatamo kono waɗi jiiɗen e nder duuɓi joyi ko Sénégal fof sohluno o addi ɗum ɓayde ɗum ɗo ɓe sikki kam o gasmi hollude men omo foti wawde wallude men ɗum noon jentini keɗeeli gonɗi daroji hannde hakkude maaji référendum législative Allah jowni men en dañi ɓuri 90%. ɗin ɗon fof ko gueɗe ɗe ngannduɗa hoore ma président en waɗa ɗum lecture so wonti janngo malgré tampere makko investissement makko ɗo waɗi effectivement hakkude maaji eɗen jaɓa woɗɓe ɓe ngara ɗo ngannduɗa hoore ma ngala nafoore ngala importance ɗum ɗo ɓe sikki ko jomri ɗum noon won foti wonde des ambassadeurs gonton ambassadeur wona tan wonde ambassadeur wona APR mais ambassadeur pour développement hakkude maaji développement hakkude maaji ɓe sikki ko wallude président jot bandiraɓe onon sukaɓe mbaɗen porté oɗon message espoir population ngaji hakkude majinaɓe mbaɗon porte à porte nanggodiren gonen haɓɓere wotere combat men noon combat men wona politique politicien en ƴewani haydara so wonti noon wonwonɓe ɗo aha oɗo ɗen gara mbaɗen halisaji men maaro ko ƴewata ko fowodire wona min Ablaye Elba somi yalti ɗo ene min e politique o mijiɗi politique meɗen e liggaji hoore par ce que wone hoore men heewi min miijota ko wadde politique politicien mais min sikki hannde on a une responsabilité historique ligganade hakkude maaji yo hakkude maaji développe oɗon jeunesse wonata consciente minen min dusata on tan temps o ala oɗon foti wadde ko porté oɗon message oɗon kuɗɗin conviction aji oɗon mbaɗa ɗum porté kono mbawi waɗa développé hakkude maaji naɗe son ƴeewi noon mi aha mi noddi Ablaye ma walla mi wima ni o waɗanani kam min toppita pour on juumi seeɗo nani waali ɗum oɗon mbawi noddir laaɓe ujunere on keɓata kam min wona neɗɗo waɗi kam importance yo hakkude maaji waɗa développé wata mbaɗɗena raté train d'histoire hande to Delta woni to Dagana en on jii leyɗele ɗe fof jeeyama tubakoɓe
on jii hannde to waalo to ɓuri heewde heen ko tubakoɓe ko naaruji ko indieji jogi toon effectivement gueɗe ɗumen Matam eɗen nganndi no sifori aussi heddi tan ko département de Podor pour zone agricole heddi tan ko hakkude majji sen paami ɗum law mbaɗen hen goto sen paamani law ngannduɗaa han ma en kunti koyɗe ɗum noon banndiraaɓe onon hakkude majjanaaɓe mbeɗa sikki effectivement foten haaldaade ɗuɗi on message jiɗnomi waɗde lancé mbawon ɗum wonde porté mais aussi mi yejjitaade rewɓe ɓe no mbimi nani ni eɗen mbawi waɗande micro projet mbeɗa welti ma wonande duuɓi 5 walla 6 mi rewi no mbiɗiɗe jaagɓe aɓe jogino problème machine ɗum ne kadi ko 1 million kolo hokkunomi duuɓi 6 jifiriɓe toon ngesa maɓɓe ɓe mbaɗi heen doole maɓɓe ɓe kiɗɗi heen aɓe liggo heen aɓe keɓa kañƴe aɓe jeeya aɓe keɓa jama ko aɓe jeeya haa ngannduɗa hoorema ngesa mba dartima waɗi fayida ngannduɗa hoorema aɓe ñaama heen kadi aɓe jeeri heen e nafiɓe ɗum noon firti ɗen ko exemple de micro projet mbeɗa waɗa rendre hommage des femmes de kaskas hannde wonko mballirɗon kono hannde geɗe ɗo ɓe jaabi aɓe liggo o ni exemple uji onon rewɓe hakkude majjinaɓe wonani ɓurtiɗon haalis kewɗo ɓe avec seeɗa oɗon mbawi wadde micro projet e yaara seesa ha jimin ko heewi ɗum noon véritablement on message jinnomi haalande moon mbawon continude réfléchide hen avec le bureau exécutif jokkodiri e Mamadou Ndiaye woni secrétaire permanent en jogui effectivement désespère non hen projet ji eɓɓe plan d'action eɓɓe mo ganduɗa hoorema en mbawa ɗum suivre dans la plus grande transparence ganduɗa hoorema taw ɗo mbaɗa impliqué population ngaji hakkude maji kañumen jogoto leur destin en main mbawen yaadude pour développer effectivement l'île Morphine gartotumi ko véritablement aussi yettude délégation mo gonduño en haasi hade men hoorde min jiɗɗata walla en jontota jonde waade ni ko yettude également notre ami et frère Kalidou Kane mbaɗuɗo représenté Ablaye Daouda Diallo walla mbiye tokoram ko neɗɗo également en fait jiɗɗo hakkude maji jiɗɗo demet donc ɓen noon ummaniɓe darniɓe hakkude maji e no wirini Mamadou Ndiaye nani no wirini Mamadou Ndiaye c'est vrai président min e makko min kaldi yeeso ceerno Bassirou Sessé Diallo e wano wasɓede kono so Ablaye Daouda dow président au niveau de e nder présidence yimɓuɓe ɗe jooɗi haali haala Sessé Diallo haali haala nafoore Sessé Diallo président ene jooɗi ene winda mais surtout kadi c'est extrêmement important ko légitime mawɗo mais aussi ko wawde wallude aussi e wadde accompagné ko gonɗon e wadde ko fof donc Allah jarama Kalidou Kane e ta disponibilité haqqillantagal ma neɗɗagal ma également et on compte sur toi pour wawde wadde continuer également fuɗɗa ko mate ideji gonɗoɗi fof par ce que hande ka conseil numéro 1 Ablaye Daouda a majjel politique ɓe siki aɗa wallude waɗe orientation kala hande ministre gonɗo e département Podor et surtout Ablaye Daouda en tant que coordonnateur affaire wawade accompagner les projets futurs effectivement de Sessé Diallo bon so ɗumti ɗum wandiraɓe rewɓe arɓe ɓe garani woni arab ndi e sikki ma wanno janggo e final o ma cousine walla wiye nenam Fatou Anne donc a jarama e konngolima moƴƴi aussi e tedduɗiɗo an tan moƴƴi par ce que andane aɗa andi jiiɗigal aɗa andi cehlagal Allah waɗi hakkude men mais sigi fof ne cetti ɗum donc yallah yoɓe teddugal également e ɗum ɗo ɓamtuma ɓeyduma inchallah kala ko mbawɗa heɓde aussi a waɗi mérité par ce que mi meeɗa noddudema gantinɗa malgré différence âge ji ɗi ɗon notamment ko yettudema no feewi mbeɗa yetta également wandiraɓe rewɓe fof fedde ɗiɓe Ablaye Elimane mbaɗa ganndo accompagné donc Badel Sall aussi ele laak ɓe gueɗe village Fama Diallo Omo Bass donc onon fof arɓe ɗo ɓe jihani ɗo ma sœur Oumou Seck également nanɗo kadi waɗi accompagné donc mo limi juurde aussi notre frère et
docteur Mouhamadou Daf kankone o arde men o jeeya ko huuro kanel kono yidde mum e yam teddugal makko e yam e véritablement hannde ene wayi ko demennaji kala ko mbeɗa waɗa o waɗi omo dari heen omo walla heen vraiment omo duusawi e hakkilantagal par ce que neɗɗo jaɓɓini ɗum yawdana ɗum toggiro kono kala ɗum ngari fewdirade effectivement ɗum laajiri no effectivement mi wawa gasdude tawde mi haalani Nawel Thiam c'est mon ami c'est mon jeune frère Nawel c'est aujourd'hui quand même une valeur sûre hannde département de Podor ɗum fof ene nganndi ɗum ko neɗɗagal makko softede makko e karantagal makko e yiddemo Fouta e yiddemo département Fouta e wondemo gowyaki noon aussi o wawa jeerede Fatou merci de m'avoir rappelé mais aussi mbeɗe Amadou Ba min garso mon ɗo kañumne omo ɗo ko ɓiɗɗe men nani ko neɗɗo aussi daraniɗe 40 effectivement en fait ko watte ɗum fof mon PND aussi à Djibril félicitations yettindama félicitation ngaji adum aussi et l'ensemble comité parrainage en mbaɗi ko yooɗi Allah newni men kam eɗen tendance alaɗo ɗo bon en keeɓi objectif aji men ko yettere Allah donc onon liggi ɗum minen mi mbaɗat impliqué ni onon tan mbaɗi ɗum yo Allah jogo mon moƴƴere mbaɗa ɗon ko koye mon mais ko yidde mon wuro ngo ko yidde mon développement wuro ngo ko wonde mon karante wuro ngo wonde mon darade on ligginaki Ablaye Elimane on ligginaki Baboudou Dia ligganno ko koye mon par ce que kon yiɗɓe nokku mon kon ko merci kon yiɓe nokku mon kon harantene mais aussi kon fuurankoɓe oɗon jiiɗi ɓesgu mon oɗon jiiɗi développement effectivement ɗo fof ɗum woni karantagal et ça c'est extrêmement important par ce que kala cikkuɗo ko watte ɗo ene ko e politique o jeeyaten ko Ablaye Elimane nafata wona gogo ko ɓesgu demet nafata nden noon yo liggoro ɓesgu yo liggoro développement effectivement wuro mon mais sikki ɗum noon c'est important oɗon jeunesse o pamon ɗum mi haali nani jante e mawniraɓe wonɓe kala ko fewani noon kalden gonga neɗɗo fof ene juuma hay maire ene juuma Ablaye Elimane ene juuma ɗum woni laaɗi kono noon so intérêt wuro ngo ari développement wuro ari nangen hen mais wat etten hande clivage Ablaye Elimane mbasen degrade wuro ngo ɗum c'est une invite à vous la jeunesse nangodire e vos aînés gadde miijoji mon gadde coftal mon e haqqilantagal par ce que réellement on ko heeɓe gona sukaɓe pour wawde wadde développement effectivement demet eɗen rewde demet donc Mamadou Anne kañum ne nan ɗo donc mbeɗa salminma au passage également yo Allah yoɓe teddugal également pour la disponibilité Aliou Ba ko gonɗa e ɗanade ko malheureusement mi wawno waɗde cité parce que tu es absent e haali e notre abi aussi Hadi Seck donc ɗum tan jinnomi haalde ɗum on noon wadɓe final ɓe amin mbaɗa mon encouragé mbaɗon esprit fair play par ce que mbatten ɗo henne ko fair play tan wasa addude probléme aji mbasen addude haydara kala gañiɗo ko il abord fil tan gagni ko développement il abord fil ɓe jahani final ɓe aussi c'est la loi du sport kañumene mato aneji goɗɗi ɗi ma keɓoy effectivement final keɓo coupe ɗum noon jaaren e final janggo par ce que c'est une finale de l'espoir